Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa ala kulli man istanna bi sunnatihi wa iqtafa asarahu ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Awen yettude o Allah subhanahu wa ta'ala hanaɗo yettede, du'ano nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallama, kanko e sahabaɓe makko ɓen, e ɓeygure makko nden, e kala jokkuɗo laawol ɓeɗo ila yawmil qiyama. Haray mi salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗu en en fuu meɗen hara ko en jeeyaɓe yimɓe aljanna. Haray ko adi kon hiɗen weltano Allah, o taguɗo en waɗi en bani Adama, waɗi en neɗɗanke. Ɓaawo e wadde en neɗɗanke, weltanoɗen mo kadi o suɓani en diina l'islamu diina. No woodi woɓɓe goo hara na l'islam woni ko suɓaniɓe. L'islam noon ko kanko so o yiɗima o waɗama julɗo. Himo fewna mo o faala, hino majja kadi kala on mo muyani kadi majjere nde. Enen noon sen tawi en fini ko en julɓe mawɓe men ɓe ne'iri diina l'islam, haray ɗen haani weltanade Allah, jarna kadi mawɓe meɗen ɓen hattirde e jarnugol ɓe. Ɓaawo ɗum ɗo ko adi mi natande yewtere nden, miɗo yaafino moƴƴa haray ko mi leeti kon, hari miɗo jannude fayɓe ɓen to, ko kara han mi heɓiri ko mi acca ton fii wawgol argol ɗo. Kono inchallahu haray e lewru aroru ndun, en ndaara inchallahu no waaweten wattirde o ella waɗɗo ɗo hannde. Haray yewtere ko yewteten ɗo kon, yewtere nden nde juutata inchallah, ko fillitagol ko yewta ga e ko janna ga. Haray miɗo weltano taw ɓe wonɓe hoore ngal duɗal ɗo taw, ɗum ko Hajja Fatima. Miɗo toro subhanahu wa ta'ala on, yo Allah yoɓmo ko ɓuri moƴƴude e joddi, waɗa joddi, ko ko woni e dogande ɗo l'islam, nodda waajo ɗo bimbi kiikiiɗe ka mandake makko moƴƴo, ñande tawata en wawana hoore meɗen. Mi torono subhanahu wa ta'ala kadi sonnaaɓe ɗoftiiɓe argol jooɗo ley koyɗe makko ɗo, heɗito o andina ɓe yeru ko o andi kon, kamɓe kadi yo Allah faamin ɓe diina l'islam, waɗa ɓe kamɓe kadi noddanay ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko ɓe udditoyay ɓe duɗe janngo. Ɓaawo ɗum ɗon, ko mi yewtata ɗo kon yewtere nden, ko yewtere welo welo. Haray na sifa yewtere feƴƴu noon nden nde ñande. Haray ko mi weltinirta on ko konngol gooto ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo Allah no jonna aduna neɗɗo mo o yiɗi e neɗɗo mo o yiɗa. Woɓɓe no jonne aduna heɓa laamu, heɓa jawdi, kono hara na sabu giggol. Woɓɓe noon Allah no jonnira ɓe laamu, jawdi, haray mo yiɗi ɓe kadi. Amma diina l'islam, kala mo o okki diina, o yiɗini diina l'islam, haray o yiɗimo. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti dina illa liman ahabba. Jooni noon si tawi onon ɗo, ɓe sonnaaɓe ɗo, Allah teddiniri on teddungal l'islam. Alaa ko goɗɗo waawi teddirgol o tedda si wonaa l'islam. Si goɗɗo heɓi piiji ɗin fuu, o heɓaari l'islam, haray hay huunde o heɓaari. Si goɗɗo kadi o perdi piiji ɗin fop, kono o heɓi l'islam, haray fop o heɓi. Onon ɗo ɗon miɗo toro Allah yo Allah o weltano. Déjà Allah himo weltani on. Si tawi on tigi ari haa hewti Europe ɗo, no jooɗi ga capital Union Européenne ɗo, tawi doguduuji moɗon ɗin fuu ko fii no l'islam yaarira yeeso. Tawi doguduuji mon ɗin fuu ko fii no fayɓe ɓen faamira diina Allah. Tawi doguduuji mon ɗin fuu, maapunde mon ɗon fuu ko fii no l'islam waawata tabitirde ka ɓeynguure. Tawi maapunde moɗon fuu ko fii no l'islam o waawata battinirde e moɗon, battinira e moodibbo on, battina e fayɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa ko. Ko ɗo Allah inni, wo yo wonu e mooɗon fedde ɓe hino noddana Allah, hiɓe yamira ko moƴƴi, hiɓe haɗa kadi ko boni. Bani Aadama si weeti bimbi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo si goɗɗo ƴetti deftere muɗum, ma o ƴetti kaye makko, o inni miɗo yaade janngoygol, jongande ma ka o yalti ka makko ɗon, haa o hewtoya ka wone yahude ɗon, haray ko fi sabilillahi woni. Ɓe maaki, "Man kharaja fi talabil ilmi, fa huwa fi sabilillahi hatta yarji." Haray ko e laawol Allah wonɗa haa tuma nde on tigi o hewtiti. Jooni non, ko ko wona are janngere ɗo fuu, onon wonɓe e janngude, e kanko wonɗo e jannude on fuu, ko fi sabilillahi woni ko wonɗo. Neɗɗo wonɗo e jannude yimɓe, ko hay malaykaaɓe tedduɓe ɓen, ɓe ñaamataa, ɓe yarataa, ɓe ɗaanotaako, ɓe resataa, hiɓe toraade Allah yo Allahu on yaafo o neɗɗo ɗo. Hay liƴƴi wonɗi ɗin ka nder maayo, ɗiɗo inna e Allah, mi torike ma yaafo kaari, fii ko o acciti tanji makko ɗin fop, himo anndinde ɓe yimɓe ɗo diina l'Islam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki kadi, wo khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon on fow, ko on jannguɗo Qur'aana haa faami, kan kadi o eti o faamini nde goɗɗo. Mo bee yeru kun jogii kun, yo eto feƴƴinana kun ɗon goɗɗo goo kadi. Goɗɗo hino heɓiroya aljanna sabu dars gooto mo o janni goɗɗo. Hara sabu on ɗon o waɗirno mo fii Allah, Allah yaaforoyo mo yawmal qiyamati sabu ɗum ɗon. Jooni non ɓaawo e yewde ɗiɗo, miɗo toro Allah, yo Allah taw hara wonɓe e jannude ɓen fow ko fii Allah ɓe woni e jannirde. Mi toro kadi subhanahu wa ta'ala hara wonɓe e janngude ɓen kadi fow ko fii Allah ɓe woni e janngirde. Fii honɗum kala gollal, kala ko golla, hara hinaa fii makko woni ko gollira, Allah mara njoddi on non o yoɓoytaa mo yawmal qiyama. Mo bee yo moƴƴin anniye mum on moƴƴa si yaha jannugol. Mo bee kadi yo moƴƴin anniye mum on moƴƴa si yaha janngoygol. Si a janniroyi fii yo ɓe innu kaari no waawi jannude, si a janniroyi fii innde, anndu hara njoddi ma ndin ko ɗon haaɗi. So a yehii kadi janngiroygol fii yo ɓe innu kaari hino janngude ka kaari, anndu hara njoddi ma ndin ko ɗon haaɗi. Ɗon anndi hadiis lolluɗo, janngeteeɗo soono bee soono, ko on woni hadiis arano on ka Sahihul Bukhari. Haray fow no hunjii mo. Ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu ko binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa." No woodani kala neɗɗo njoddi ko anniyii kon e golle ko golli kon. So yii goɗɗo iwi Makka, seppi haa hewtoyi Madinatul Munawwara, Allah inni an a mara njoddi ka an ga, ko anniye o wonno moƴƴaano. Si goɗɗo iwi Makka, seppi haa hewtoyi Madina, Allah inni an njoddi ma ko aljanna, ko anniye o wonno ko moƴƴi. Ɓe ni, "Wa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha, aw imra'atun yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Mo bee yo moƴƴin anniye on. Ko satti wo, ko satti wata waɗir gollal hara hinaa fii Allah dey, hara ya mara njoddi maggal. Ko satti wo, ko satti kadi wata accitir gollal ngal si tawi ko fii Allah wonɗa e waɗirde. Si tawi tun ko fii Allah, anndu ko Allah woni ko yoɓata ko. Si goɗɗo non hino jannude, ma himo jannude, ma himo janngude, ma mo waajaade, taw habbo njoddi ndin e juuɗe bani Adam. Taw habbo ɓe hiɓe teddini mo, taw habbo kadi hiɓe weltani mo, ma hiɓe okkori mo, ɗaɓɓu njoddi ndin ka Allah. Bani Adama ko dolluɗum. Allah inni, "Innal insana li rabbihi lakanuudun." Jooni non, min Abdallah, ko mi waɗani on ɗo wo, ko mi waɗani on. Mi waawataa waɗande on yeru tuggande meselal ko subhanahu wa ta'ala waɗani on ko. Si tawi non en fow en dullanii Allah, ko jannuɗo ma ɗo alif gooto, ma baawu gooto, ma suuratol gootol annditanta, kalla wala. Annditanta oɗo. Jooni non jannoowo on, yo eto nde himo janna, o moƴƴina anniye makko on. Hara ko faalaa ko yo Allah yoɓoy mo, hara ñande o laatii fureewo, njoddigal ganndal ko janngi ɗo, tawoyee mo ka qabru makko. Oɗo anniye on haray o labaama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si bani Adama on laatike fure, wo haray golleeji makko ɗin fof darike, wo haray si wonaa piiji tati. Ɗin piiji tati no tawa e majji, aw ilmun yuntafa'u bihi, ma ganndal wonaa ngal e nafitoreede ɓaawo on tigi. Ganndal ngal jannuɗaa goɗɗo, foti ko ɓiɗɗo ma, foti ko moodi ma, ma ɓeyngu ma, ma goɗɗo jannoyɗaa mo ka yaasi, fodde himo gollitiroyde ngal ganndal, ma o jannoyi ngal goɗɗo, Ɗin baraaji ɗon ɗi tawete hayyan aw mayyitan. Foti hiɗa wuuri, foti hiɗa maayi. Jooni non enen ɗoo fop, ñande goo weetuno, tawi hay gooto e meɗen woodaaka e hoore o aduna. Hari hay gooto e meɗen araali ka aduna. Ñande goo kadi weetay, hara hay gooto e meɗen kadi alaa aduna. Hara en ɗoo fop en yehii kadi. Jooni non, ɗoo yo nden ñande hewtu, yo taw hara hiɗa golli goɗɗum ko tawoyey ma ka nder qabru ma. Si tawi on tigi gollaa ko tawoyta mo ka nder qabru makko, o sonjoyto nden ñande. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Si goɗɗo maayi, haray golleeji makko ɗin fof darike, wo si wonaa piiji tati. Enen wonɓe Europe ɗoo jooni, goɗɗo gollay ɗoo, hara himo faalaa wakkilaade golla haa fii yo heɓu droit de chômage. Himo anndi hay so accitoyi golle ɗen, ɓe yoɓay mo ka chômage. Woɓɓe kadi golla haa fii yo heɓoy pension. Ɗon hara hannde kadi fodde himo wuuri ɓe yoɓay mo. Awa kon ɗo wiyetee sadaka jaariya, sadaka iloowo. An kadi eto waɗa goɗɗum hara hay mayɗa, njoddi ɗen golle ɗen ɗe tawoyte ka wonɗa ton. Jooni non yewtere ko mi yewta ɗoo kon e heñaare, ko allisaanu, ko fii ngal ɗenngal. Ɗenngal. Tere ɗen fow, Alla no tagi ɗe acciti ɗe si wonaa ɗenngal ngal. Ɗenngal ngal Alla waɗi ngal e nder ngayka, ko ɗum woni hunduko kon. Fii yo ngal wonu nder ton, o mari ngal nder ton. Ɓay o waɗi ngayka kan, o addi ñiiƴe ɗen kadi, o soki ɓaawo ɗon kadi. Fii si ngal pullitike fii yaltugol, ñiiƴe ɗen kala ngal. O tawi ñiiƴe ɗen tun waawataa yonde, o watti ɗon kadi toni ɗiɗi, dow e ley. Toni ɗin e ñiiƴe ɗen fii yo soku ɗenngal ngal, ngal wona nder ton. Fii honɗum si ngal yaltii ko ngal wowlata kon hinaa ko moƴƴi. Hingal wowla ko moƴƴi, kono ko ɓuri heewude kon ko ngal wowlata kon ko nambara wonande joom muuɗum. Ko ɗum si tawi weetii nii, tere ɗen fop ɗe nodday ɗenngal ngal. Ɗe inna ko ayyo ɗenngal. Men torike ma ñiiɓu feewaa hulaa Alla e amen. Anndu an on si tawi tun a feewii, haray men fow men feewii, men daɗi. An ɗenngal ngal si a ɓoylike, haray men fow men sonjike, men ɓoylike kadi. Ɗenngal ngal. Ko ɗenngal ngal woni ko ukkata banii Aadama, ko ɗenngal ngal kadi woni ko ƴewnata banii Aadama. Alla daali ka deftere makko, baada a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim, woni, "Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Konngol hay gootol yaltataa ka hunduko banii Aadama, sinaa malaykaaɓe ɗiɗo hino ɗo wi'eteeɗo Raqiibu e Atiid, winndayɓe ko neɗɗo on wowli kon. Si tawi ko ko moƴƴi wowluɗaa, wi'eteeɗo Raqiibu on o winndi. Si tawi ko ko boni wowluɗaa, wi'eteeɗo Atiidu on o winndi. Ɓe mara ɗum ɗon haa ñande mayɗaa, ko ɗum ɗon waɗoytee compte rendu yawmal qiyaama. Si tawi ko ko moƴƴi wowluɗaa, alhamdulillahi, njoddi maa ko aljanna. Si tawi kadi ko boni, haray wal iyaz billahi, ɗen moori Alla, haray on tigi no anndi ko honto woni ko o yaarata. Fii ngal ɗenngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe non ɓe maaki e hadis, goɗɗo goo sahaabaajo o arno o lanndii ɓe, o inni, "Ya Rasuulallahi, ko ayyo Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam, wo ayyul muslimuuna afdal?" Julɓe ɓen fow, si ɓe mooɓindiraama, haray ko julɗo hombo ɓuri e moƴƴude? Enen ɗoo fow ko en julɓe, alhamdulillah. Yo Alla waɗu en kadi julɓe ka konngol e ka kuugal, kene e gunndoo kadi. Wo julɓe ɓen fow non, ko hombo ɓuri e moƴƴude? Mi sikki mo bee haray no humpaa o réponse ɗoo ka. Ko hombo ɓuri e moƴƴude? Mo bee sago mum haray ko kañum ɓuri e moƴƴude. On anndi Seydina Umar, o inni wo haa hannde o wubbanaari fii laamu. Haa hannde o immaaki tawi himo faalaa lammineede si wonaa ñande wootere. Ñande goo Nelaaɗo maakuno ɓe inni wo janngo, mi jonnay oo drapeau lislaamu ɗoo, neɗɗo gorko, Alla no yiɗi mo, kanko kadi himo yiɗi Alla. Himo yiɗi Nelaaɗo, Nelaaɗo kadi hino yiɗi mo. Onsay Seydina Umar inni, "E, min kay miɗo faalaa janngo hara ko min jonnetee on drapeau." Fii honɗum sa heɓii oo titre ɗoo, hara a heɓii ko ɗaɓɓetee kon. Wonoyi haa weeti, sahaabaaɓe ɓen fop mo bee no ɓadii takko Nelaaɗo, sago mum hara ko kañum jonneteno on drapeau nden ñande. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laƴƴi gite ɗen ton e nder julde nden fop, ɓe ndaariri nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo, ɓe yi'aali mo ɓe faalanoo jonnugol drapeau on. Onsay ɓe lanndi, ɓe inni, "Ayna Ali ibn Abi Talib?" Honto Sayyidina Aliya woni, geɗal Abi Talib on? On saa'i ɓe fof ɓe anndi jaka yo ko o ɗo woni gorko, Allah no yiɗi mo, himo yiɗi Allah, himo yiɗi Nelaaɗo, Nelaaɗo kadi hino yiɗi mo. On saa'i ɓe inni wo gite makko hino muusa, Nelaaɗo maaki, "Yehe inno minni yo ar." Ɓe yahani Sayyidina Aliya, Sayyidina Aliya ari, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mocci gite makko ɗen, ɓe memi ɗe, gite muusitaari mo haa Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti mo. Ɗo kadi o ɗo ar o landi Nelaaɗo, o inni julɓe ɓen fof ko hombo ɓuri e moƴƴude? Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, wo ko jogiiɗo sifaaji ɗiɗi pet, ko non ɓuri moƴƴude e julɓe ɓen fof. Moƴƴugol non, na ko ineten kaari hino moƴƴi ma oɗo hino, ko ɓurɗo moƴƴude on ka Allah. Ɓe inni, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ko kala on julɗo mo julɓe ɓen daɗi bone ɗengal makko ngal e bone jungo makko ngal. Sa etike haa a lorrirta yimɓe ɓen ɗengal ma ngal, a yennataɓe, a nyo'ataɓe, a toñataɓe, a janfatako ɓe. Kala ko ɗengal ngal gollata, ɓe daɗi bone ɗengal ngal, a woni numéro 1. Ɗiɗa ɓun ɗum jungo ma ngon, a piyata on tigi, a waɗirta mo e hunde ɗengal ngal e jungo ngon. Ko ɗi ɗetere ɗo ɗiɗi ɓurata lorrude bani Adam. Ko sabu ɗetere ɗo ɗiɗi kadi ɗuɗɗinoyta yimɓe ɓen kadi ka nder yiite jahannama. Jon non kala faalaɗo wonɗo julɗo ɓurɗo e moƴƴude e julɓe ɓen fof, haray yo eto haa o jogo ɗengal makko ngal, o eto kadi haa o jogo jungo makko ngon. Ɗo non na innugol tun ko an e julɓe ɓen tun. Hay si tawi hara hina julɗo. Ta julɗo lorru kefeero. Ko satti wota lorru kefeero. Hifi on ɗum Allah inni o haɗaari o weldugol e ɓen ɓe wona julɓe. Tawata on tigi no tertidoy ma an e diina ma kan, wonon hunde wotere ko gasete naɓi deeɗe e aduna yanko kon fof, naɓi don. Ko yowndiri e diina ma kan fof, naɓi da e ɓe jogidoɗa diina wota ɓen. Ɗum ɗo l'islam on hara hino jaɓi ɗum ɗo. Fi honɗum Allah ko inni aya goo, wo wa addul amanati ila ahliha. Tottite hoolaaje ɗen faade yimɓe hoolaaje ɗen. Si tawi goɗɗo hooli kema, foti ko julɗo, foti hara hina julɗo, haray a duwaka bonnugol hoolaare nden. Bonnugol hoolaare, wowlugol ko hina goonga, firtugol ahadi, no ɓe janniri on non no tawa e maandeji naafigiyagal. Si goɗɗo waɗi ɗiɗo tati, woɓɓe ni naya ɓunkun, si a haɓidama hara an a fantinay, a feƴƴintinay ɓuri ka haɓa ɗon, andu an a woni naafigijo ka Allah subhanahu wa ta'ala à 100%. A woni naafigijo, Allah windima ko a naafigijo. Si yimɓe ɓen inni ko a naafigijo, Allah windino ɗum ko a naafigi. Si yimɓe ɓen suusarima wowli ɗum, andu Allah windino an ko a naafigijo. Fi honno ɓe inni ayatul munafiki thalath, mande naafigiyagal ko piiji tati. Ɓe innari ko oɗo ma oɗo. Ko kala waɗɗo ɗin piiji ɗon tati, hara woni naafigijo. Ɗum ko honɗum? Iza haddasa kazaba, so wowli o fena. Wa iza wa'ada akhlafa, si o fodi kadi o firta. Wa iza u'tumina khana, si o hoolama, o halfinama, o janfo. Halfingol ngol no wona konngol ngol, halfingol ngol wona kadi hara ko piihum, o ƴetta buuɗi, o halfinama, o ara o hettugol ɗi hara ɗi hettotako. Hara woni janfa. Halfingol ngol kan no wona, o ara o wirta gundo makko e ma, o yeeto ma gundoji makko, vie makko privé nder nder. O iwa ɗon tun yeetoɗa ɗum jama o fop, hara a jeyama e naafigirɓe. Si tawi noon on tigi timminaɗi tati noon hara ko gootum, hara a woni feccere naafigijo haa tuma accuɗa kun ɗon wo. Naafigi noon yawmal qiyama, ko ɓen noon Allah ƴettoyta waɗata ka ley yiite, ley ka koose leydi jeyi haa gasa, so o ƴettoya noon heeferɓe ɓen o watta e hoore ɓeeɗo. Naafigijo noon o juulay, naafigijo o ittay sadaka, kala ka mo wonira haray himo ɗon. Kono Allah tippini suratul spécial woni suratul munafiqun. O tippini simore ka woni suratul kafirun. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi nari jahannam, fi darkil asfali minan nar. O ƴetta ɗum no fof moɓinira, o waɗoya fap ka koose leyleje nder yiite jahannam. Haray ko watta ngol hakki sabu honno? Sabu ɗengal ngal, wowlugol ngol fena. Hoolede haa gayna yilto janfo. Yilti honɗum kadi foda haa gayna yilto kadi firta few. Naya ɓunkum ɓe ni ka maneji nafigiyagal, wa iza khasama fajara. Si o haɓidama o fantina. O haɓi e gokkunni pet o fantina ɗum, o yaha o feƴƴintinoya. Haa mo haɓidi on tigi sikka hara hina ɗum ɗo to woni ko waddi ɓe. Arɗo yewtugo en ha, min sikki tun ko ko sifa ɗo, ɗum no hana waddirgol ɓe ha hewtirani. Hara himo marno konnaguji e henji mari ɗum no fop, o jortindira e hoore o yahinde wotere. Acce mi yiya toon ɗo hadis Nela sallallahu alaihi wasallam no maaki. Hadis fotuɗo. Ɓe ni, "Wa man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfizahu, da'ahu Allahu yawma al-qiyamati ala ru'usi al-khalaiq hatta yukhayyirahu Allahu min al-huri al-ayni ma sha." Si goɗɗo toñima, goɗɗo janfike ma, wujjima, jattima, añanima, ñoƴima, Humpitoɗaa tawa hiɗa waawi yottaade. Ɗa waawi waɗde mo kala ko faallaa kon. Inna muññorii sabi Allah. Hara ko fii Allah muññorɗaa. Hiɗa waawno non yottaade. Inna muññorii fii Allah. Ko honɗum Allah récompense e ma yawmal qiyama? Njoddi ma ndin. O accoye haara fappu no dari yawmal qiyama ka darngal. O inna kaarijo ɓii kaarijo, noddeɗaa haa gasa. Ɓe inna sabu ko moɗunoɗaa tikkere ko yaafiɗaa tawi hiɗa wowno yottaade. Hannde hino ɗo suɓo e nder huurul ayni yeru wo nombre mo faalaɗaa. Fii honɗum ko muññinoɗaa kon sonjaaji ɗin ka aduna. Goɗɗo muññaaki sonja aduna ɗo hara ko fii Allah o muññori. Goɗɗo muññaaki sonja ko heɓata e nder diina l'islam hara ko fii Allah woni ko o muññori, sina haray o mara joddi hay huunde si wona aljanna. No metti fii non, en anndi buy sahaabaaɓe warraaɓe fii mum, sifa wano a Sumayya en, eɗen anndi sifa Sayyidina Bilal en, ɓen fof ɓe muññi. Hannde honto ɓen fof woni? Ko weltiniraaɓe aljanna tawata hino muuri. Ko ɓen Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno, wo sabran ala Yasir, sabran ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna. Wo muññe ko ono yo ɓeynguure Yasir, muññe ko ono yo ɓeynguure Yasir. Fodoore mon nden o mara hay huunde si wona aljanna. Kala lette e sonja ko goɗɗo heɓi, tawata ɓaawo ɗum ɗon ko aljanna, ɗum haray wona sonja. Kala neema ko goɗɗo heɓi, hara ɓaawo on neema ɗon ko lette, haray ɗum wonaari neema. So wanti ñaami ɗo haa haari, tawi ñande mayɗa o a hewtoyi laakara ɗo ko yiite jahannam, sitta hara hay sa weltano e ka aduna ga. Sa soññike ɗo hara ko kara han heɓirta ko ñaama. Hara ko dolo ko gootum ɓornotoɗa, ko kun ɗon andiraɗa. Kono hara ñande mayɗa o ko Firdawsil Aala, a inna e batti mi soññino o ko aduna. Julɗo non so inni o hettoto, o ɓuttina e hoore o aduna, ko kara han o ɓuttiniroyta laakara, kara han. Fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo ad-dunya sijnun lil mu'min. Annde dey o aduna ko kaso wonande julɗo. Wa jannatu lil kafir, ko aljanna wonande kefeero. Amma laakara on ko contraire on hannde kadi. Sa muññike kaso ngon ga, anndu laakara tigi tigi on ko aljanna wodanma. Ɗo tawa e muɗum o sonja ko muññi ɗon ɗo, ko ko ɓiƴondira ɗo tun. Mo be mo si yahama ɗo joni ka salon muɗum, vraiment hara on no woodi ka fowto. Hara tapiji hino woodi, fotayji no woodi, a jotto hara no foti. Kono on tigi acciti no fu ara ɓiƴo e o nokku ɗo. Jooɗo ka leydi kay ɗum ɗo, ko yiɗugol diina, yiɗa Allah, yiɗa Nelaaɗo Allah. No toro Allah yo Allah waɗan on joddi aljanna. Si hewti kadi wano a Europe ɗo, tanji hewta e ɗo fewndo ete ɗum hara hino wuli. Pellet haray hino wuli. Kono sonnaajo on o inna pellet, ɓay tun Allah inni la yo mi suuɗu ndu ɓanndu an. Ko wuli wo, ko wuli mi wakkiloto nguli aduna kin, kono mi wata tenoyde sonja on laakara. O ƴetta jilbaabu makko, o watto, o timmina conci makko. Hara o ndaaraari innugol ɓay ko Europe ɗo jooni wona, yo mi accitir ni hoore an. Wallahi ta goɗɗo innu ɗo ko Europe wona, ya anndu ko nokku goo iwɗa arɗa ɗo. Yo on tigi anndu pellet a iway ɗo kadi yaha nokku goo. Si tawi tun ko nguli, mayɗo Europe ɗo, enen wuuruɓe Europe ɗo, si Allah faabaaki en hiɗen fokkintini nguli. Nguli e ɓuuɓol wonɗo Europe ɗo hino anndi ɗum. Ka meɗen to si goɗɗo maayi, ñande o maayi, si wona ara ko tumbere jemma, ɗon inneede kiikiiɗe hara o hewtoyi ka gabru makko. Enen goɗɗo so maayi ɗo ko yaawa natteede, o ko yaawa natteede. Balɗe jowi ɗen ma yontere ɗum ɗon bugitorte ɓaawo. Haray ko honto o waɗa? Ko e nder frigo. Jono en ɗo fof ko hombo wawi ƴettude ɗo kollu mum, omba ka frigo mum ley, ka congélateur nder ley. Waɗa ɗon junngo ngon e nder minute gooto. Si tawi junngo ma tappike ɗo jooni ɓuuti seeɗa, ɓe naya waɗu glace o, ñoƴƴira ɗon. Ko seeɗa ni tun haray a sonki a itti. Jooni noon anndita ɗo noon si goɗɗo laatike ɗo fure, ɓe ƴetta mo, ɓe omba e frigo, ɓe omba ɓe mara toon, ɓe fanka bude. Si tawi heɓa alaa ko nattire, ko ɗon o wonata ɗo yontere lewru, haa ñande heɓi ko nattire o, o natte. Ɗum gogo ko lette noon taw. Si tawi noon hara ko an innuno vraiment ɗo mi wawata buumude ɓanndu an ɗum no waɗiri ni, ko ɗum ɗo woni ko fuɗɗorɗa. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓe itti mo e on frigo, ɓe ƴetta mo, ɓe ukka mo ɗo e nder keesu wi kadi. O anndi o iwi ka ɓuuɓi, o yehi ka ɓuri e wulde kadi. Si goɗɗo ukkama ɗo e nder keesuwal, keesuwal haa gasi. Keesuwal e nder keesuwal, par ce que goɗɗum no e nder keesuwal ngal, ɓe ukka ɗum ɗon haa ɓe gayna, ɓe koola ɗum ɗon, ɓe suuda haa moƴƴa. Ɓe ƴetta keesu wingi kadi, ɓe omba ɗon kadi. Si ɓe ombi ɗum, ɓe ƴetta ko vis je wona serireede haa moƴƴa. Ɗum ɗo ombe ɗon hannde kadi. Mi sikki si ko nguli tun hara hino ɗo ka. Si tawi noon o sonnaajo ɗo inno mi wata wattaade jilbaabu hino wuli. Mi wata ɓornaade conci teltuɗi hino wuli. Haray ko be ɓanndu an ndu wutto seeɗa. Mi sikkaka nder keesuwal ɗo o ɗo o wuttoto ɗo. Salinooɗo ƴettugol conci timmuɗi ɗin. Hara na concoy goo hino ɓorne ɗo. Ɗum na conci jilbaabu no. En fof eɗen anndi ko wiyetee jilbaab. Eɗen anndi kay ko wiyetee kon conci l'islam. No laaɓani en pos no. Fii honɗum ko anndirta conci ɗi ɓorniɗaa ɗin hinaa conci Lislaam? Ñande ɓorniɗaa ɗi, wo ñande ɓorniɗaa ɗi, nden ñande sago ma naa yaa fottu e mo hersata. Ko non anndirta ɗi ɗi ɓorniɗaa ɗo hinaa kelɗuɗi. Ñande ɓornuɗaa jilbaabu timmuɗo tis, a fottay e mo hersata, hara hay huunde a panikaaki, hay huunde a hersa. Amma goɗɗi goo hino ton, hiɗon anndi ɗi, miɗo anndi ɗi, mi alaa furñitude. Ɗin, yo Allah yaafo en. Ko haa ɗo mi waawi yewtugol telen majji. Leydi ndin ɗo non, système on ko non woniri. Kono yo Allah dandu en wuurde e système on, yahen ɗum ɗon haa hara système on ukkoyi en ka nder yiite jahannam. Ɓeya ɓe innuno, wo la tanfiru fil harbi, wo wata on yahu waɗoygol jihaadi e fewndo nguri. Allah jaabi ɓe, qul naaru jahannama ashaddu harra. Ko yiite jahannama ngen ɓuri sattude nguli, si tawi on laatinoke hara hiɗon annduno. Jooni non ko wonde e yewtude ko fii ngal ɗenngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, wo ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓen fow aljanna ko piiji ɗiɗi. Ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓen fow kadi yiite, ɗo worɓe e rewɓe ɓen fow hino fota e muɗum, ɗon kadi ko piiji ɗiɗi. Jooni non ko honɗum ɓurata naadoyde yimɓe ɓen ka aljanna? Ko taqwallahi wa husnul khulqi. Ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Kala ɓurɗo moƴƴugol jikku, ɓurɗo jogaade kulol Allah, ko an ɗo ɓurata ɓadoyaade Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum ɗo hebbinoyta kadi yimɓe ɓen kadi ka aljanna. Amma non ko honɗum ɓurata naadoyde yimɓe ɓen ka nder yiite jahannama? Ɗon kadi ko piiji ɗiɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo man yadmanu li ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Wo kala ƴettanɗo lan garanti aynugol piiji ɗiɗi, min kadi mi ƴettanii mo garanti wonde ma pellet o naatoya aljanna. Piiji ɗiɗi pet e nder ɓanndu maa ndun. Piiji ɗiɗi e nder ngurndan maa ɗan fop, etoɗaa reenaa ɗi, aynaa ɗi, surveillaa ɗi moƴƴa. Hara ɗi yahaari sinaa ka Allah e Nelaaɗo yiɗi yarli. Ɗi waɗaari sinaa ko Allah e Nelaaɗo makko yiɗi yarli. Sa aynii ɗii ɗoo, ɗi ɓurtaari yaari ma tun, Nelaaɗo ɓe inni ɓe ƴettanii ma garanti a naatoyay aljanna. Ɓe innaari piiji tati maa nayi maa jowi. Ɓe wawno innde ko piiji 50 maa piiji 100. Ɓe inni wo ko al-lisanu wal farj. Ko ɗenngal ngal e awra on. Awra bani Aadama on e ɗenngal makko ngal, so o jogitike ɗii ɗoo ɗiɗi, ya anndu Nelaaɗo ƴettanii ma garanti a naatoyay aljanna. Ko ɓurata suƴƴitoyde yimɓe ɓen fow ka nder yiite jahannama ko sabu ngal ɗenngal. O sahaabaajo wi'eteeɗo Muaz, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waajino mo, waajino mo haa ɓe inni wo ko ɓurata no ɓuri e ko mi waaji ma kon ɗoo fow, ko ya jogito ngal ɗenngal ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jogitii ɗenngal maɓɓe ngal. Onsay Muaz inni, ene men nangitiroyte sabu ko men woni e wowlude kon. Onsay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo shakilatka ummuk, an kadi yumma ma perdii ma honno? Wo alaa ko yimɓe ɓen, hal yakubbu nnasu ala wujuhihim fi naari jahannama illa hasaida alsinatihim. Alaa hay huunde ko yimɓe ɓen suƴƴitiroyte ka nder yiite jahannama, sinaa sabu ko ɗee ɗenɗe maɓɓe toowti kon, ko ɗee ɗenɗe maɓɓe wowli kon, ko golli kon, ko sabu ɗum ɓe ukkiroyte ka nder yiite jahannama. Neɗɗo non yo kalkili ko jelu wowlata e nder ñalla. Konngol ngol wowluɗaa o, malaykaajo on o winndi. O anndi malaykaajo on mo itta spécial ko ayna ma. O mara golle hay huunde si wonaa aynugol mo. An a jooɗoto ɗo, hiɗa e ɓaawo série wowlugol ko wowli o. Hiɗa e ɓaawo ndaarugol film, wowlaa ko wowli o. Likaafe on ɗo hino waɗi gratuit, noddaa ɗo goɗɗo, hara ko ño'ugol pet. Leere gooto, 30 minutes hiɗo wowlude. Kalkila e nder leere o fof ko konngol honngol wowluɗaa ton ko wonta sabu okkoy ma aljanna. Hara fof ko ñoore tun wowlugol e hoore goɗɗo. Anndu ɗin ɗon fof ɗe seyɗitoyte e hoore ma yawmal qiyama. Ñalaande darngal ko ɗum ko mi yewtinaane ko ngal ɗenngal, bone maggal ɗon hino hulɓini. Ñalaande darngal ngal yeddoya yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Fii honɗum? Allah inni, "Wa nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum." Allah ñalaande darngal o sokoyay hunduko on, o inna hunduko on o koola ɗo hara ko ɗenngal ngal yaltata. O lanndoo junngo, o lanndoo kinal, o lanndoo gite, o lanndoo tere ɗen fof, kumbe yo wowlu ko honno e honno waɗi e aduna. Fii honno Allah faamondiraani e ɗenngal ngal. Teral bee teral wowla ko waɗi kon haa gayna. No Allah udditiri hunduko on kadi, ko ɗenngal ngal ko honno wiyata, "Lima shahidtum alayna?" Ko fii honno seedtanɗon e hoore meɗen? Tere ɗen ko honno jaabotoo? "Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay." Wowlinii men on Allaajo wowlinɗo kala huunde. Si tawi junngo wowli, inni ila mi ari aduna, ila mi hellifa, mi woni majeur, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo mi meemi. Mi meemi Qur'an, mi meemi sunna, mi meemi ko wonaa ɗum ɗon kadi. Ɗum ɗo fof wowla, tawa le pellet ko non woniri. Si yaaraama noon tere ɗen fof, sikki ɗum ɗen ñande haray wowlataake si tawi wirtere waɗi ɗon ka. Ɗum ɗo le pellet, ɗum ɗo ko waɗoyay la sakka. No tawa e tugaale iimaanu ɗen jeego, gomɗingol ñalaande darngal. Gomɗina wondema pellet a maayay, immintineɗaa, lannditeɗaa kala ko gollunoɗaa kon. Ko ɓurata noon sonjoyde neɗɗo on fof nden ñande ko ngal ɗenngal. Ngal ɗenngal ko wona wowleede kon, wowla, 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 wowla tun, hara alaa contrôle de hay huunde ko woni e wolde kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo jiyaaɗo hino wowla konngol, hara o wattanaa hakkille ngol konngol ngol o wowli. Sabu ngol konngol ɗon naɓa mo e nder yiite jahannama, embere ka yaaretee duuɓi 70. Ngol naɓa mo e nder yiite jahannama, ka woɗɗi wano hakkunde fuɗirde e mutirde. Sabu konngol gootol ngol wowlɗaa. Jooni non, musiɓɓe, imagine si goɗɗo heɓi sifa ɗin konnguɗi ɗiɗi, tati e nder ñallal gootal. Oɗo haray ko honto luttoyta hannde kadi? Haray o luttoyi e nder yiite jahannam. Haray o luttoyi few hannde kadi. Si tawi konngol gootol naɓii ma embere 70, a wowli konngol ka naɓii ma embere 70, e nder ñallal ngal a heɓii konnguɗi jowi. Oɗo haray subhanahu wa ta'ala on pet waawi ittoyde mo e nder ɗum ɗo. Ko non kadi goɗɗo no wowla konngol gootol pet, ngol naɓa ma ka nder aljannaaji, aljannaaji ɓurɗi towde ɗin, embere ka yaarte duuɓi 70 kadi. Ɗum non kay hino waawi wonde ko ɗum neɗɗo yo wattan hakkil moƴƴa e ko woni e wowlude kon. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe maaki nde yewtere ɗo, sahaabaajo gooto kadi wi'eteeɗo Uqbat ibnu Amir. Oɗo o lanndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jooni non ko honno mi waawata gerdugol fii yo mi daɗu? Man najaatu, ko honno woni laawol daɗugol ngol? Tawi oɗo o maapike, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni fii yaa daɗu, ko piiji tati kadi waɗata. On anndi ɓe inni so on tigi reeni ɗenngal ngal e farju on, haray kamɓe kay ɓe ƴettanii mo garanti o naatoyay aljanna. Jooni non ɓe inni fii yaa daɗu, wo ko piiji ɗiɗi. Ɓe inni wo go'o on, amsik alayka lisanak. Eto haa jogitoɗaa ɗenngal ngal, hara naa ɗenngal ngal woni ko jogiti ma. Wo ɗiɗi on kadi, wal yasa'aka baytuk, yo suudu maa ndun yone, heƴu ka suudu maa. Heƴugol ka suudu ɗo innaaka naa yaa yaltu. Kono kala ka yaltataa yaha, anndu hara ko fii Alla woni ko naɓu maa. Kala ka yahataa jooɗodoyaa e goɗɗo, hara ko fii Alla woni ko joɗɗini on. So a immii ka yehi goɗɗo, meɗen yehi yo ñallu, ko foti hara nde ɗo ñallira, hara ko innde Alla ñallirton. Rewtoɗen Suuratul Kaariwol. Mi hunjike ngol, kono mi gaynaali ngol ɓowrinde. Ndartanan ɗo. Wallahi ngol ñallugol ɗo haray foti. Meɗen mari fardu amen on, men janngi ton hadiis, kono mi faamaali mo moƴƴa. Faljitan ɗo. Tigi tigi on ɗo haray labaama. Enen yewten ɗo fii ngurndan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono Nelaaɗo innete, posindirana question ji, wallahi nde jonnde ɗo, Alla waɗay barke nde jonnde ɗo. Kono so tawi on jooɗoyke, "A nanii ko mi nani?" Wallahi haray wonii sonja hannde kadi. O ina, "E mi nanaali." Anndi oɗa, o ɗaɓɓiri mo fii yo udditu dambu kun. Oya kadi udditi dambu kun, ko oya naati. Seydi ina bon, onon ko haa ɗo mi noddunoo, mi wallunoo, onon continue, o yaha o ɗaɓɓoya woɓɓe goo. Himo anndi onon ɗon ko ñalluɗon ɗo, wo ko ñalluɗon ɗo, fii Alla wowlataake ɗo. Kono est-ce que goɗɗo e men ñannde goo heɓay courage? O ina, "E, a nanii kaariijo?" O ina, "Hee, kono nda anndi ñoore moƴƴa." Si goɗɗo heɓay ɗon courage nde wootere, on mo wowlani ɗum ɗon, on fillitotaako ñoogol goɗɗo hay nde wootere. Kono an kay, tellement que ko humpaɗaa heɓugol information, no gasa an e on hiɗon haɓiduno, ɗa faalaa tun heɓugol négatif ji makko. Ko ɗon o fuɗɗotoo, paykun memminii kun, waɗa kun kon, fii yo kun jento, o nana ko honɗum kaari siɗɗo makko on wonaa ño'eede kon. O nana ɗum ɗon, o hebbina, haa o inna, "E, min ɗum naa ko juhilan non, ko ɗon tigi mi sikkirno." O ƴettoya non hanndi kadi 10 e hoore ko woɗa wowli kon, o watta e hoore ɗin no wona 20. O ƴettay ɗon kisan liga on no jaɓi fewndo, kanka ɗo feƴƴinana goɗɗo. Woni ɗiɗi. On non kadi ƴetta feƴƴinanoya goɗɗo, ko non woni e yiilondirde ñallal ngal fof, à la minute, hara Belgique ɗo fop gayni humpitaade, a gayni wirtude musiɗɗo maaɗa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maakile, wo man satara musliman, kala surruɗo julɗo, surruɗo julɗo, satarahu Llahu fi dunya wal akhira. Allah surrete aduna, o surroya ma kadi laakara. Fewndo hara ɗen hadiiseeje fop a yeggitiiɗe. Ko hara ko faalɗaa o, ko yo siɗɗo ma ɗo, yo wirto, yo heɓu tun innde bonde. Imagine ƴetti hoore ma waɗa place on siɗɗo ma ɗon, on fokkituɗo wirtagol ɗon, si ko a wonno ɗon. Est-ce que hara ɗum weleteno? Wallahi gooto yiɗaa wirtagol. Goɗɗo himo heɓa sonjaaji aduna, o sonjo, o sonjo haa o inna Allah waran. Ma o yaa o warto. Ɗum fof heewi ka waɗi ka. Kono haa hannde ko hombo e mooɗon sonji haa sonji, ma nani goɗɗo ina yo Allah wirtan? Ngol konngol goɗɗo woltaa ɗum. Allah wirtan, gooto woltaa ɗum. Kono no satta haa inna Allah waran. Ma hay so o wowlaali konngol, o yaake sax o wartoyo. Wano leydi ka wonɗen ɗo, wontaa ɗo ñallal hara ɗiɗo, tato, nayo wartaaki. Allah dandu en bone ko wiyetee kon majjere. Yo Allah dandu en ko bone wiyetee kon shirku. No gasa hara woɓɓe e mo yii ka Facebook, ko waɗi ka meɗen. Sonnaajo pullo wiyeteeɗo Mariama, mi anndaa ko Jakite, mi anndaa ko honno. Jawne, voilà. Mariama Jawne, ɓe inni mo tigi tigi on ko yo ittu ɓiɗɗo makko on zakka. O ƴetti ɓiɗɗo makko on, o wallini, o hirsi haa ki ƴakki njaare. Subhanallah, ko honɗum waɗi ɗum ɗo fof? Ko anngal ganndal e anngal faamugol diina l'Islam. Sinaa ɗum ɓiɗɗo no weli. Jaka yo ɓiɗɗo weli wo si tawi l'islam no faama. Si l'islam faamaaka, jaka haray ɓiɗɗo ko lorra. On no o heɓi ko goɗɗum ko naatata ka hoore makko, wondema so o waɗi ɗum ɗo o heɓay avenir moƴƴo e ɓaawo ɓiɗɗo makko. Allah no ƴettunoo ɓiɗɗo, ko Allah joganaaki hoore mum, o inni, "An mi jokkiima ɗum ɗo." Tawata kanko ko hannde ndin tawon ko wallingol mo hirsa. Subhanallah. Banndiraaɓe, si goɗɗo faamaari l'islam, haray hay huunde ko o faami alaa. Kono so a heɓii l'islam, wallahi weltor. Goɗɗo ko sonji wo ko sonji. Si tawi tun weeti ñande ɓe, haray ɗa, hara ɓanndu ma ndun no riɓa, si waɓtu feƴƴiriima, inno Allah mi weltanike ma. Si tawi suumaye on hiɗa maapi, ko honno suumaye on hewtirta? Si ko a wonɗo gollude, est-ce que a heɓay congé, fii ya hoolu tranquillement? Inno Allah mi weltanike ma. Si tawi ɓernde ma nde riɓay, si tawi a weetori, a juulaali subaka e leer, inno emba Allah mi weltanike ma. Kono sey ɗum ɗo fof alaa e programme ji ma, wallahi haray a perdi. Kono yo Allah dandu goɗɗo, o wonude yontere nde fof, hara o udditaari Qur'aana, o janngi ma o janni. Du 1er au 31, a memata deftere Allah, wallahi haray a wo'itike Allah. Wo man lam yakun fi ziyadatin fi dinihi fa huwa fi nuqsan. Si tawi tun a alaa e ɓeydaade e diina ma kan, haray hiɗa ɗuytaade. Wata diina kan, iman o wata daraade nokku gooto. Al imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Iman on himo ɓeydora sabu ɗoftagol Allah, himo ɗuytora kadi sabu yeddugol kadi Allah. Jooni noon, so a waɗii ko moƴƴi kon, iman on o ƴawi. So a waɗii ko boni kon, iman on o ɗuytike. Jooni noon, so a alaa e ɓeydaade tun, haray himo ɗuytaade. Ɓe inni, "Wo man kana fi nuqsanin fi dini, fal mawtu khayrun lahu min hayati." Si tawi noon hannde kadi hara a ɗuytoto tun woni e diina ma kan, a alaa e ɓeydaade, wo haray ko mayde nden ɓurma moƴƴande e ɗi ngurndan. Kono mo bee men yo calcul wonɓe takko muɗum, ndaara ko honno ɓe hirirani l'islam. Programme ji maɓɓe ɗin fof, programme ji maɓɓe ɗin fof ko honno salon labirte. Programme ji ɗin fof ko honno conci moƴƴi ɓornorte. Ɗum fof hinaa ko harmi non, kono yo l'islam o wonu yeeso. Hara ko conci ɗi l'islam ɗi wi'i kadi ko ɗin woni ko ɓornotoɗaa. Ɗi wi'i ɗin, wata goɗɗo yango ɗo jooni golloya ɗo, jogande ma pir haa mir, 7 heures à 7 heures, hewta, ƴetta ɗin mbuuɗi laaɓanɗi ma pos, yaha soodoya kadi ko Allah harmi ɓornoɗaa kadi. Ndaari a letti hoore ma ado Allah lettoyde ma yawmal qiyama. Fii honɗum? Lande nayi mi jaaboyto ɗe, onon ɗo fof mo bee jaaboyto ɗe, si teppere nde a tawta nde a yawmal qiyama. Allah landoyto ma jawdi ko heɓuɗaa kon, ko honto heɓuɗaa ndi, ko honno heɓirɗaa ndi, ko honto dépensuɗaa ndi kadi ɓay a heɓii ndi. Jooni noon, enen mi soodi koye concoy ɗo, mi ɓornike koyn ɗo. No woodi noon buy ɗo kadi ella on ko honto, ɓe ɓornoto conci timmuɗi. Kono so a fotti e ɓiɓɓe ɓen, haray hino hulɓini. Allah le ko ayni ko, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ko ya dandu hoore ma haa gayna, danda ɓeynguure nden kadi. Fii honɗum ko ko yiyoton koye paykoy ɗo, so ko innugol ko paykun ni. Si o wowtaare fewndo, o waata ƴettoyde few. Ndaare an wowtuɗo juulugol ngol e leer, immo jemma naafa, juula waktuuji ɗin fof e majji e leer, samedi, dimanche yaha janngoya, ma jannga e mercredi e vendredi, no leerji ɗin hewtiri, haray hakkil ƴiiƴam na fuɗɗike turde, ko bee yaha, ko bee yaha. Si a yahaari tun, haray ɗum ɗon satta e ma moƴƴa non, si empêchement ko waɗi. Amma non paykun ngo si ko accaama ɗo jooni haa ko hewtoyi nokku gon toon. Ndaare ɗo portooɓe ɓen, ɗo portooɓe ɓen ɗo, ko 2 ans et demi. 2 ans, 6 mois, ko mbaykun ngo fuɗɗo yaade ka lekkol. Ko fii on, ko fii yo wowtu. Yahay haa hannde kadi paykun ngo hara ko wowti fina dawa o. Si ko wowti ɗum ɗon, nde ko hewtoya âge ka ko haani janngol ngol ɗon tigi, ma pinta kanko e neene makko ɓe gerdoyta haa fii imma gongol. Fii on ɗum duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, 5, haa heɓoya duuɓi 6. Ñande ɓe ko findinde ko yaha, so woroyi jeego on, ka l'islam on inno ɗo yo fuɗɗo janngol, yo tindina no juulira. Haray hannde kadi ɓanndu ndu wowti. Kono mi lanndo on, onon ɓe neeniraaɓe tooliiɓe ɗo, wonɓe waɗde fii Yalla. Ñande ɓe ko hombo ƴettata paykun mum, moins de 5 ans, ma 5 ans, ma moins de 7 ans, ƴetta paykun kun ɓe naatoya ka toilette, o holla kun ko honno salligorte. O daro haa paykun kun salligo. O tindina kun ko janngetee kon, o yalta, o daro kadi haa paykun kun juula kadi. Wonɗo e waɗde ɗum ɗo, oɗo o wakkilike. Si on tii waɗaar ɗum ɗo, haray tigi tigi on hino manki goɗɗum ka suudu, on tii wattan hakkil. Ko ɓe inni wo allimu abnaakum, tindine ɓiɓɓe mum on juulugol, hara ko ɓe ɓiɓɓe duuɓi 7. Ɗum hari ko ɗin tanji feƴƴunooɗi. Fewndo ɗo portooɓe nde heɓa duuɓi 7, hara ɓe gayni hettude hakkille ɗen. Ko ya eto non ɗo eɓe gayndi récupérude mo, hara an kadi a heɓi goɗɗum seeɗa. Ka ɓe fuɗɗiima ɗon, an kadi fuɗɗo ɗon. Ta amu jooɗagol e paykun kun ni fijoron ɗon. Hara hay so on jogaaki ni deftere nden ni, ɗa wondi mo fillitaade, kun maanditoto. Ka lekkol ko non ɓe woni e jannirde. Ɓe jonnataa ɓe livre ji hay e huunde, ɓe winndataa e taabulo, ko kamɓe e madame hun ko woni e yimude ñallal ngal fof. Kono wattanen hakkil ɗo. Madame hun ɗo jooni heccu kun ma heccila. Ɓe yoɓay kun lewru ɓe mille et quelques euros. Fii yo kun kippu koye paykoy ɗo. Est-ce que wona huunde alaa toon ko ɓe visé koye paykoy? Ino woodi toon ko ɓe faalaa kon. Jooni non an neeneejo on, a dañi ɗo neeneejo, ma yi'a ɗo baabaajo, o wonta hunnduko mum haa ko ɓaaro. O ina mi mara tan fii paykoy koy. Ay mari tan fii fayɓe ɓen ko tan honɗum heɓata hannde kadi. Ko ɗum wiyetee khusranu dunya wal akhira. Perdugol adda perda laakara. Si goɗɗo kipaali ɗo fayɓe mum no ɓe janngira, haray hay huunde a jokkaali. Sa jokkii ɗo fina dawa ɗo, ɗaɓɓere jawdi ɗo, parugol cuuɗi ɗo, haa ɓe fayɓe ɓe janngaali, anndu a perdi. Hay ko arɗen ɗo kon taw no hulɓinii. Na noon fere sen ayi ɗo kadi en kipaali. Ko ya eto kipaaɓe haa hara fayɓe ɓen ɓe wulliroytaama. An tun sa jooɗike a miijitike vraiment a dépensi, a finansi, a wakkilike bimbi e kiikiiɗe, fii yo ɓe janngu. Lutta noon hannde kadi janngugol ngol ma feewugol ngol, acca ɗum noon e juuɗe Allah subhanahu wa taala. Hiɗa wakkiloo ronka ma feewirde, kono noon holli wakkilaare nden taw. Kono 90% e enen baaba en maaki ɗo, 90% ɗo. Lundi au vendredi, paykoy ngoy ko finnintee koy e leer fii yo ɓe yahu ka lekkol, parce que si ɓe leetii toon problème no woodi. CPH ji ɗin kupete, allocation familiale o fof kupete, ɓe convoquete kadi ka lekkol. Kono est-ce que si hewtii samedi, dimanche, ko en fof finninta ɓe kadi yo ɓe juulu e leer subaka on si ɓe walto? Ko innugol o, accen hannde ɓe weetora. Ah, jooni ɓay fii Allah on hewtii yo ɓe weetoro. Fii ɗum ɗa on hewtii ɗo yo ɓe immo e leer. Wattanen hakkil moƴƴa e ɗen toɓɓe, ko ɗum woni danndugol hoore mum, dannda kadi ɓeynguure mum nde yiite jahannama. Jooni noon ɓay o lanndi ko inni ko honɗum woni mi daɗirta, o inni wo ko ya jogito ɗenngal maa ngal, ɗiɗaɓun ɗum kadi ya heƴu ka maaɗa. Tammun kun ko honɗum? Wo wabki ala khati'atik. Wullu e hoore bakkaatuuji ɗi waɗɗaa ɗin, wata ndaaru bakkaatuuji ɗi goɗɗo goo waɗi. Ko goɗɗo inta ko Allah mi torike ma dandu ɓe. Si tawi noon o dandataa en fof, ko inta Allah danda. Jooni noon bakkaatu ko waɗɗaa kon, wulli e hoore ɗin ɗon toroɗaa Allah yo Allah on yaafo ma. Na ya ndaar ko goɗɗo waɗiɗa bakkaatu hara ko ɗum tun yi'ata, an a yi'ata ko ronditiɗa kon. Bani Adama fop, kullu ibnu Adama khatta. Bani Adama fof ko waɗay ɗum bakkaatu. Wa khayrul khatta'ina tawwabun. Ko ɓuri moƴƴude noon e waɗayɓe bakkaatu ɓe fof ko ɓen tuubayɓe rutto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni noon ɗo a yi oɗa waɗi ɗum ɗa, oɗa waɗi ɗum ɗa, ndaari an ko honɗum waɗɗa. Si tawi wonay ɗo jooni ñallal ngal fof waktuuji ɗin jowi noon hay gooto juulaaka e leer. A duwaaka felugol goɗɗo, parce que a faggitike bakkaatu e moolanaangi. Si tawi a yaltay ɗo jooni, conci l'islam tigga, timma e maaɗa, an a duwaaka wolangol goɗɗo, Allah no inno ya waɗu ɗum ɗo, a waɗara ɗum ɗo, tawa woni hay huunde. Ya ayyuha nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Wa nisa'il mu'minin, ko aya labaɗo ni wonande sonnaaɓe, yo ɓe tippin tiggaaje maɓɓe ɗen e hoore maɓɓe, wala yubdina zinatahun. Oto ɓe fiññinde cuɗaari ɗin hay e huunde, illa ma zahara minha, sina kon ko haani feeñugol e cuɗaari ndin. Ma ɗum ko honɗum haani feeñugol, ɓe inni o ko newe ɗen e yeeso ngon. Amma ko lutti kon fop, haray yo on tigi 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 on, haray on tigi no haani suuɗugol. Haray so ɗum ɗo feƴƴi e nder bakkatuuji noon ko bani Adama o waɗi kon, tele wano onon sonnaaɓe ɓen, hadis ɓureteeɗo janngeede on ka sonnaaɓe ɓen, ko ɓe inni ko piiji nayi, sonnaajo o waɗi ɗum ɗon o yahay aljanna. Hiɗi weli fii moƴƴa noon. Haray no gasa ko satti to wo, haray ko fii ƴettugol conci l'islam ɗin, ma ɗoftagol moodibbo on, juulugol ngol waktuuji ɗin joyi, hoorugol lewru suumayee ndun, buumugol ɓanndu mun ndun e ɗoftagol moodiijo on. So waɗii ɗum ɗo, jowaɓun kun ko honɗum? O dakhalat jannata rabbiha, o naati aljanna joomi makko. Jooni noon, waɗugol ɗo ko ko wiyetee tabarruj. Tabarruj, accitirgol ni hoore muɗum. Sifa siɓɓe meɗen capaaɓe ɓen ɗo, a yiyay goɗɗo himo tiggii ɗo haa moƴƴi waɗi fulaarun kun, kono a waawataa ndaarde ley on fof hannde kadi. Ɓe inna noon himo waɗi hijaabu, c'est-à-dire himo tiggi, ɗon ko sukun ndun o suuɗi, no gasa hara sukun ndun fof no taƴi, ko ɗum haɗi so waɗi tiggal ngo hoore to, hara ɗo na hijaabu ndun. Si tawi goɗɗo buumii hoore nden ni, tawi o waawataa ndaarde ley on fof, sikka hara hijaabu waɗi ɗo. Ɗum ko, c'est-à-dire jooni hijaabu on o woni mode. Ko ndaargol ko ɓuri laɓeede kon waɗee. L'islam on na ɗum ɗo wi'uno. Ko ko wiyetee noon tabarruju, wo ko feññingol kala ko Allah wi'unoo kon yo suuɗe. Ko ɗum wiyetee tabarruj. Allah inni ɗum ɗo fof yo suuɗe, an a feññinii ɗum ɗon, a waɗii ko wiyetee kon tabarruj. Woɓɓe no inni si sonnaajo on parike haa fii yo laɓe, o yalta, yimɓe ɓen inna hino laɓa, o haray o waɗii tabarruj. Hara o wirtii hoore makko. Woɓɓe inni ko so o ɓornorii conci ɗin, hara ko o ɓornori ɗi, ko fii yo ɗi inne ka yaasi hiɗi laɓa. Ma o urnitori, o laɓintiri, ko fii yo inne o no waawi ɓornaade. Haray ɗum ɗo l'islam on faalaaka ɗum ɗon. Jooni noon mo ɓee noon yo ndaaru ko honno woni e ɓornorde, ñaawana ɗon hoore muɗum hannde kadi. Mi ɓornorii fii yo lislaamu on tabito e hoore an, ɗum ko goɗɗum goo. Mi ɓornorii fii ko Allah inni yo mi suuɗu kon fof yo suuɗo, ɗum ɗon ko goɗɗum goo. Kono si mi ɓornoyi fii yo mi yaltu ka mi feƴƴi wo ɓe ndaara lan, anndu njoddi maa ndin ko ɗum ɗon haray hannde kadi. Haray ko en watta hakkil moƴƴa non e conci ɗin, surtout enen wonɓe wakkilaade jannga ɓen. Woɓɓe no inni ko wiyetee tabarruj, ko sonnaajo on o ɓorno haa gayna façon yaadu makko ndun, no yaadata non. Hara yaadu ndun hannde kadi ko hollugol jamaa on conci ɗi o ɓorni ɗin, maa hollugol jamaa on forme makko on, haray ɗum ɗo wiyaama tabarruj hannde kadi. Fii honɗum o fitini woɓɓe goo, o sonji woɓɓe goo kadi haray ka yaasi. Woɓɓe no inni ko wiyetee kon honno o tabarruj, ko kala ko sonnaajo on yaltini e cuɗaari muuɗum ko laba, tawata sonjay goɗɗo ka yaasi. Foti ko yeeso ngon, foti ko juuɗe ɗen, foti ko ɓanndu ndun, foti ko conci ɗi o ɓorni ɗin fii suuɗugol ɓanndu ndun, si wonii tun fitinii ka yaasi, haray wonii tabarruj. Jooni non conci sonnaajo julɗo, ko ɗi très simple. Go'o, hara concol ngol hinaa ɗewlungol. Ɗiɗi, hara concol ngol kadi hinaa wondungol e cuɗaari, ngol labaaka haa feƴƴiti. Tati, hara concol ngol kadi hinaa faaɗungol kadi. Ɗii ɗoo fof hino haani woɗɗitaade e concol sonnaajo. Sinaa ɗum haray o naatorii ka kamba o woni ton. Haray si ɗum ɗoo feƴƴi, ko ko wiyetee noon tabarruj. Kala waɗɗo tabarruj, wo ɗum ko ma'siyatun lillahi wa rasulihi. Haray a yeddii Allah, a yeddii Nelaaɗo Allah on kadi, sallallahu alayhi wa sallam. Yaltugol hara ƴetta conci diina l'Islam, wo ko kabiratun min al kabair. Wo ko bakkatuuji njani ɗin, halkayɗi ɗin, no tawa e muɗum si sonnaajo accitii ɓanndu muɗum ka yaasi. Haray non on tigi no anndi ko honno ko ɓorni kon. Wo ko wiyetee tabarruj on kadi, wo ɗum ko sifa min sifati ahli nnar. Ko sifa gooto jeyaaɗo e yimɓe yiite. Hadiisu mo annduɗen, "Nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun." Ko ɗon woni haray ɗum non ko naatiroy. Na fii en ari ga, no toro Allah yo Allah tabintin en hoore hijaab o. Wo haray ko ko wiyetee tabarruj, yaltingol accitane hoore mum, wo ɗum ko fahishatun. Ɗum no fota wa si on tigi waɗi bakkaatu kadi. C'est-à-dire no fota wa sa waɗi kadi jeeno. Wo tabarruj on, wo ɗum ko sunnatun iblisiyatun. Ko sunna mo Ibliisa sinci fii ittugol jamaa on e hoore laawol peewal ngal. Fii honɗum o woondirino, o inni o majjina e ɓiɓɓe Aadama ɓen, ɓe fof maɓɓe si wonaa seeɗaaɓe ni. Yonno ko ɗon arata o cuɗana ma jooni, o ɓorna ma concoy koyɗo e koyɗo, haa o yilta hakkille ma ɗen, wallina conci l'Islam ɗin, on tigi ƴetta ko faalaa kon. Wo si tawi ɗum ɗon feƴƴi, waɗugol tabarruj kadi accitirgol ɗi hoore mum, ɗum ko sunnaaji alyahuuda e annasaara non. Ko ɓen haani ɓornoragol ɗo. Kono julɗo tigi jokkuɗo diina ɓornortaano. Ndaare ɓe, ɓe yiyete ɓe, ɓe ndale seer, ɓe wonay ɓe ka église ji ni. So fotti ni ɓe ɓorni, sa yaari croix on ɗo, a sikkay taw ko julɗo. Tellement que ko conci ɗi yaaji. So ndaari kadi wonay ɓen ka hoore église, wano pape on e anturuɓe ɗon ɓen fof. Hara ɓe waɗi kaftaani no, yano kun kaftaani on anndo. No laba haa non no foti. Ko sertini o ko ɓay haray ɗum on hino ɗo. Ko ɗum holli jaka yo diina l'Islam on, ko concol njanol, hara forme on tigi o yaltata e muɗum, ko ɗo wiyete concol l'Islam. Haray si feƴƴi ɗon, ko wiyete o tabarruju kadi, ɗum ko nawnaare lowgol e iman. Ko tuma goɗɗo o yehi haa o lowi e iman, tawi iman makko on jaasi few, so o ɓornora sifa no ɓen non ɓornortano. Sina ɗum debbo julɗo duwaaka ɓornoraade no ɓen non ɓornorino. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, ɗum kadi ko jikku jahiliya. Allah inni, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatal ula." Taw ɓorno wano jahiliyanko, majjiyanko ɓornorayno avant l'Islam wargol. Haray ko sakkiti kon kon kadi, wo ɗum haray ko golle, kulle ɗen no ɗe gerdata non ka buruure, kono non kadi haray mo ɓe no accitiri ni hoore mum, yiwɗo mo o haynto kala ko haanano ka yiyeede kon fof, ɗum ɗo wiyete tabarruj. Yo Allah dande en sifa haray, sifa ɗi piiji ɗo. Jooni non haray mi ala, mi daro wano a ɗo, niɓɓi moƴƴa inchallah. Mi toro subhanahu wa ta'ala on kala ko nanɗon ɗo, yo Allah taw hara ɗo yaari e deftere Allah e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mi toro kadi yo Allah taw hara ko fii Allah mi yewtiri onon kay ko fii Allah woni ko heɗorɗon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Haray mi weltanike on fof moɗon, mi toriki Allah yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Kala wonɗo ɗo no jogii zurriya, yo Allah wurnan mo waɗa barki. Kala wonɓe ɗo kadi hara ɓe heɓaari, yo Allah on okkor ɓe. So tawi ko faalaaɓe moodi kadi ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Mi toriki Allah yo Allah tabintin en hoore laawol l'Islam, yaafo e yawfo mawɓe meɗen. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Naam? Jooni. Haray, bismillahi rahmani rahim. Haray ado en fuɗɗaade lande ɗen. Haray bayana no woodi waɗayɗo hannde ka ɗuma, ka radio. Ka radio on no Laawol Kisal. Aray ko ɓee ɗoo woni organisude ɗum ɗon. Aray ɓe noddi lan ɗo yo mi waɗu yewtere nden ɗon à partir de 21h30. Aray o expliquanay on ɗo jooni ko honno kala faalaaɗo connectaade, ko honno o connectorta ɗon. Aray bayana kadi no woodi ɗo Masjidul Ansar ɗo, le 8 mars, ka juulirde ɗo. Ñalorma bayana on waɗirde, à partir de ka fana on, inchallah. Aray ko teddungal jama on. Haray kadi kala faalaaɗo connectaade, aray o expliquanay ɗo jooni ko honno waawata feƴƴinde fof, inchallah. Naam? Naam. Ella, inchallah. Jooni haray ƴetten lande ɗen seeɗa, inchallah. On gasi ka. Haray ko lande ɗen wonde ƴettude, inchallah, nde wonde jam. Ɓee ɗoo kadi wo ɓe wondi ɗo e moodi maɓɓe, wo kono ɓe mari fiina laji. Wo ɓe yeɗi moodi maɓɓe yo naɓan ɓe ɗon dépense, wo yo moodi maɓɓe kadi yaw si ɓe mari moyen. Wo kono si gorko on jaɓaali, wo est-ce que hara kamɓe ɓe mari junuubu e nder mum? Wallahu alam, haray haqqe siina makko on ko fawi ko moodi makko, si tawi hina hara kanko sakki mo. Si tawi o sakkaaki moodi makko, o puusi moodi makko, yeru ko ɓe woni e heɓude ko yo danko siina makko, moodi makko jaɓaali. E yeru ko ɓe woni e heɓude kon, o inni yo ɓe économise fii no yaara kadi kam siina makko to moodi makko jaɓaali, haray ko yo eto hattirde etaade, o hulɓinira moodi makko Allah, yo anndu o sonnaajo mo acci ton, ko e daande makko woni, himo du'a jontude on haqqeeji makko ɗin. Amma noon si yehi haa o etike no etorte noon fof, haray ko yo ɗaɓɓu faabo, yewta moodi makko, yewta ɓe moodi makko, hara na yaltinay ɓe gunndoo on, hara ko weldi ɓe moodi makko. Si tawi ɗum ɗo fof gorko on o jaɓaali, haray bakkaatu fawaaki mo kanko sonnaajo on. Si tawi noon himo waawi neldugol siina makko, haray ella o alaa e muɗum, ɓeyda giggol ngol e yurmeende hakkundeeji maɓɓe. Wallahu alam. Ɓee ɗoo kala lanndi ɗoo ko siinaaɓe ɗiɗo haldi weldugol. Wo o yaw si goɗɗum, si waɗaama huunde yaltintaa ɗon e ɗon, ko yo maru haa neeɓa yaltinoya. Ko kanko on kon no gerdata hoore ɗum ɗon. Wallahu alam, ɗon haray giggol ngol taw ngol manki taw seeɗa. Si tawi haray hiɗa yiɗi goɗɗo, so waɗiima goɗɗum, a inay ɗum ɗo haray welaani lan moƴƴintinon ɗon. Haray noon si tawi hara ko no sifori ɗo ni, kanko yo laaɓan mo, wota o suuɗu mo hay e huunde. O yewta kadi siinaajo makko on, o inna si mi waɗiima goɗɗum ko welaani ma, haray yeeto lan. Yeeto lan, moƴƴinen ko ɗum ɗon ɓuri e di a marande lan. Si tawi oya jaɓi, fa ni'ma hiya, haray ko ɗum ɗon ɓuri e labeede. Amma si tawi haray o jaɓaali, kanko wota o ƴettu tun laawol on ɗon ngol, kanko o inna kan kadi o maray. Haray kanko yo jokku ko laawol feewi kon, hawnaaki ñande goo ka siina makko faami, arti tawti mo, kono kanko wota o tawto e siina makko e hoore ko boni kon. Ɓe kadi lanndi ɗo wo ka ɓe watta ɗon formation, ko tiggiiɓe kono ɓe jaɓataa ɓe tiggo e ka ɓe gollata ɗon ɓe jaɓataa wo hara ko honno ɗum ɗon kadi woniri? Ngal lanndal ɗo, ngal jaabaama, ngal yiltitiraama, ngal jaabaama. Ko docteur kadi seeninoo ɗo kadi, hafizahullah, ɓe jaabino lanndal ngal. Ɓe inni kala ka tawata jooni, on tigi itta e tiggaare nden few, hoore nden yaltita few, hara yo on tigi ɗaɓɓu golle nokku goo, ɗen ɗon haray kelɗanaama. Kala ka watta formation kadi, hara hoore nden yaltita e few, hara yo on tigi ɗaɓɓu goɗɗo goo, haray on ɗon o kelɗanaama. Haray ko yeddondiraa kon hannde kadi ko sa waɗay tiggaare ñannde nden, amma taarugol ngol ni ɗum ɗon fala budda, ella feere alaa, feccere feere alaa, ko bee ɗum ɗon kan tabita ka hoore sonnaajo. Sellata ka o yaltina hoore makko nden fii formation maa fii haray golle. Woɓɓe kadi lanndii ɗo wo juulugol geeƴe ngol wo ko leer on, ko juulugol e leer ɓuri moƴƴude ka ko juulugol wano 23 heures haa yeeso ton? Si tawii jooni hara ko juuloyayɗo ka juulirde, wano menen worɓe ɓen, wonti yo juuloya leer juultee ɗon ka juulirde. Amma si tawii hara ko sonnaajo, ka suudu ko kanko tun woni ko o juulata, hara himo waawi accugol jooni haa si hewtii leer ka o waaldo, o juula geeƴe ɗen, o watta ɗon safe witir, o waalda e on salligi ɗon nde wootere. Haray kanko na obligatoire ɗon, hara yo juulu leer waɗa ɗon ka calendrier. Ko woni tun haray wata o waalo o juulaali. Waawi non juulde geeƴe ɗen, watta ɗon safiije ɗen, acca ko lutti kon haa so o immoyke. Kono wata o waalo o juulaali geeƴe ɗen. Woɓɓe kadi lanndii ɗo, ɓe hooray, on tigi hooray lundi e jeudi. Kono hawrondirta e leerji juule ɗen, hawrondirta hara ka o woni ɗon ka suudu. Wo ko honno o gerdata? Haray ko hoorata ko mo ñallira e ka honno? On tigi hooray lundi e jeudi. Kono leer julde nden haray mo ko golle. Si o ari o yoɓita fof, wo haray ko hoorata ko ñalliray woni ka honno? Haray en innata o ñalliray woni. Haray Allah yoɓay mo baraaji ko o hoori kon. Allah kadi si mo yiɗi o yaafo mo ma o letta mo baraaji ko o feƴƴini, waɗu toon kadi. Haray ɗum ɗa ko feere, ɗum ɗa ko feere. O wakkili ko heɓi baraaji molnaaɗi, kono noon haray feƴƴingol waɗu toon kadi haray hinaa ko moƴƴi ɗum ɗon. Haray yo ndaaru alhaali no waawata ɗumannaade, o juula, haray hay so tawii ko golle toon, kono ko yo juulu. E woɓɓe kadi lanndi ɗo wo ɓe duwa wo Si on tigi no mari, par exemple, hiɗa mari rendez-vous, wo haɗa l'heure juulde nden hewtay dans 10 ou 20 minutes. Wo hiɗa duwa juulugol si yalta, haɗa l'heure on yonaali ka a habboto haa l'heure on yona si juula? Ɗon no ari ɗon piiji ɗiɗi. Si goɗɗo o yahi ƴettoygol rendez-vous, hara ko a woni e ƴetde rendez-vous on, wonde ɓe landoto ma tawa, est-ce que ɗo hino moƴƴan ma? Porto ɓe ɗo kono min o rendez-vous ɗo hino hawran ma, sa inni hii ɓe confirma mo. Yo non tigi ko wolana o yo ndaaru l'heure mo ɓe jonni on e l'heure waqtu on. Ko ɗum hollirta on tigi ɗa himmiri diina ka. Amma non say ɓe inni ko ɗon pet, rendez-vous gooto o alaa, si na ɗon, haray on tigi himo waawi ƴettugol. Si tawi no lutti 10 ma 20 minutes, on tigi waata julde waqtu on, l'heure o yonaani. On non ɗa waawi feƴƴiniroyde 20 à 30 minutes haa l'heure gooto, ɗon haray waqtu on o feƴƴaali, wonande jogiiɗo nganto. Masalan, fewndo ko wona juuleede ko 13 heures moins 10, ma ɗum 13 heures. On tigi no waawi juulde ɗon fana on haa wonoya 14 heures, ma 14 heures 30, hiɗa waawi juulde fana on. Ɗon fof haray feƴƴiraali on tigi, si tawi ko sifa o rendez-vous ɗum on tigi jogii. Inchallah. Naam. En fait, Oustaz, si ko rewɓe tun woni ɗo, debbo no waawi fettude yeeso junna, hara o towna hito makko ngo comme si ko no julde. O feƴƴata yeeso o julna, imo waawi noon wonde ka hakkunde saffa on, o almooɓe, o townata hito ngon, ko yo wonu ka hakkunde saffa, wona hakkundeeji maɓɓe, o julna ɓe ɗon, kono o yahata wona yeeso, wona gorko on wonirta yeeso. O townata hito ngon? O townata. Sara ko leer futuro on ni, o townata hito makko ngon. Naam. Ko est-ce que on tigi darnay kadi ko wano gom worɓe ɓen no darnirta non? Sonnaajo so o darni e so o darnaali fof hino fota, parce que o townata hito ngon. Parce que si tawi ko onon tun woni ɗo jooni, hara gorko gooto alaa ga, no waawi darnude beru mooɗon. Ma sonnaajo tun himo juulde ga salon makko, ma ko nder chambre makko, himo waawi darnugol beru makko. Ma hara si nanay mo ko moodi makko, ma ɗum ɓiɓɓe makko ɓen, ɗon ella alaa. Amma noon darnugol ngol wonande worɓe ko ɓe ɗon towa hannde kadi. So o darni ella alaa, so o acci ɗon kadi ella alaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam? Sonnaaɓe ko ɓuri e moƴƴugol ngol ko suuɗugol ngol. Suuɗugol ngol haray ko non ɓuri e moƴƴugol. Won non innuɓe yo on tigi feññin fii no ɓaawo ɓaawo ɓe nanira. Woɓɓe no inni wo haray ko inna ko hito ngo wata ngo toowu, haray ko fii wata worɓe goo nanu hito sonnaaɓe ɓen. Kono haray ko ɓuri e labeede kon so on tigi no julde ɓe jooni, Allahu akbar on, on ɗon yo toowu. Amma no janngugol wano worɓe ɓen feññinirta non ka futuro maa ka geeƴe, haray accugol ngol non haray ko ɗum non woni awla. Naam. Naam. Ɗon si l'heure on yoni net, walla yoni 13 heures, 13 heures 10, hara on no waawi juulugol. Haray a l'heure ma on yoni, haray ɓe toon ɓay ɓe yaha juma, on waɗi si tawi ɓe acci haa toon, haray on tigi no si l'heure waktu on yoni, no waawi juulugol. Naam. Kono ɗum ni haɗa ka école, a jooɗi e ka école, a anniyoɗa, a mari tan ka école, anniyoɗa a juulde na, no sella ka sella. Si tawi hara on tigi koye ka woni ɗon waawata sujjugol ɗon haa ina sella, amma no wona fii ka lekkol on ɗon waawata ɗum annaade ɗon. Ɗon waawata sellugol ɗon. Tawa hiɓe juulde hara hiɓe ka tawɗaa ɓe ɗon, so a inni Allahu akbar, a habbiri a naati, ka tawɗaa ɓe ko tawɗaa hiɓe waɗde ko, an kam sifa ɗum ɗon wonɗaa waɗde. On tawi yoɗay fii kala heɓaali hay darnde wootere. On tawi yoɗay. Si ɓe immoyike noon, tawi no luttani ɓe goɗɗum, awa, so tawi lutta, an immoɗaa addaa ko tawɗaa ɓe juuli kon, continue, kono a tawi yoɗay. Naam. Oɗo ko lanndi wondema so tawi a ari a tawi imam on himo ka tayya, hiɓe tayyaade. Ene a tayyoto ka a tayyotaako. Si goɗɗo naati e julde, kala ka o tawi imam on, haray ko ɗon o tawtata ɓe. Haray ko ya tayyude e maɓɓe. Ɗa waawi tayyaade ɗon tun, hara ko tayya sakkitoro on, ɓe salmina. Si ɓe salminiino, hara an kay ko a immo adda hannde kay darɗe mankande ma ɗen. Si tawi ka tayya arano tawɗaa ɓe, haray a heɓii tayya a juulaali hay huunde, kono ka tawɗaa imaamu waɗde o, haray ko ɗon ko ya habbiri haa gayna takbiratul ihram o, naata e julde nden, tawta ɓe ɗon tayyo ɗon, immoɗaa ɗon adda ko manka mo kon hannde kadi. Ustaz, woɓɓe no inni ɗo wano kon ko wi'uɗon ɗo, wano sonnaajo ko ɓuri moƴƴude ko yo accu alerte nde o waaloto, si o juula geeƴe ɗen o waalota e salligi on. Wo hara geeƴe ɗen ɗon hewti on tigi yi'i falilla mo on e nder mum, juulaali geeƴe ɗen ɗon, hara feƴƴi. Ɗum anndi ke wo kon on tigi gerdiroyta ɗon. Si tawi o, geeƴe ɗen si yoni, on tigi retardi juulugol ngol haa yi'i ɗon farilla mum on, so laaɓoy o yoɓitoya geeƴe ɗen. Kono noon haray ko lanndal labaangal, wano jooni sonnaaɓe no heɓa on problème moƴƴa. Goɗɗo ɗo hara ko sowiiɗo, o yaha ɗo ka laptaani haray fii jibinoygol. O hewta noon, par exemple, e midi, ma e 11 heures, ma 10 heures bimbi. O gerda ɗon e muuseen ndin, o jibinoya vers les 18 heures ma 20 heures. O anndi on leer ɗon fii juulugol alaa kay wowleede. Ɗin waktuuji ɗon o yoɓitoyay ɗi. O yoɓitoyay ɗin waktuuji feƴƴirɗo mo ɗi on fop ado o jibinde. Imaamu Abu Hanifa noon, ma Imaamu Shafi'i, kamɓe ko ɓe inni, julde nden alaa noon nde accere, hay sonnaajo so tawi ŋata fiɗii mo, himo e fii jibingol, kono o jibinaari taw, leer juulgol ngol yoni, o waray no waɗɗii mo juulugol. Jooni noon, so o waawaari juulugol ɗon ngol, sabu satteende ko o wondi kon, haray yo o anndu ɗo ɗin waktuuji ɗon hiɗe daande makko, walla so o laaɓoyi mo duwaaɗi fillaade. Awa, ɗon kadi ka lanndaa ɗon, so tawi goɗɗo haray mo woowi accugol geeƴe ɗen haa nde mo waaloo, ɓay ka suudu tun. Jooni noon, geeƴe ɗen fewndo ɗo ko 20 heures. O inna o juuloyi ɗo e 23 heures, o waaloroo nde wootere. O yi'a ella makko noon entre 21 heures et 22 heures. Ɗon haray waktu on fewndu o heewuno, hari himo laaɓuno pos. Ɗon si o laaɓoyi, haray o fillitoto ɗen geeƴe ɗon. Wa aleykum salam. Naam. Hono Ustaz, jooni noon ko maa ko ɗon si tawi ara o tigi no fokkiti ono jibingol ni. Mo tongike ɗon haa no wa'utuji buy aray feƴƴiri mo. Jooni noon si tawi noon hara honno ndiyan noon fusike makko, hono mo gerta ɗo ɓaray ɗon. Mo jibinaali, mais hara mo fuɗɗike heɓugol tuundi yalti e makko. Hara kono mo gerta ɗo si mo laaɓoyi. Si tawi tun o jibinaali, si tawi hara o jibinaali, haray karamokooɓe ɓe kontaa ɗan non haray hiɗan tuundi. Ɗan non kontaaka tunna. Tuun ɗan nan ko à partir ka on tigi jibini. Ka o jibini haray hannde kadi, haray ɗon fuɗɗike ɗon ɓesungo ngon hannde kadi. Warata kon haray hannde kadi ko adii ɗon kon ɓurɓe heewde ɓen ɓeyni ɗan ɗon ɗan tawtaaka e muuɗum. Jooni non, à partir de ka o jibini hannde kadi, ƴiiƴan ɗan fuɗɗii yaltugol non, hannde kadi o wonii neɗɗo jibino, ko wiyetee kon nufasa. Amma non ado ɗum ɗon fof, wo haray waktu on no ka daande makko. Naam. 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 Si goɗɗo woni hara hitaande hara o juulaari, haray si tawi hara ko kanko tigi lanni lannal ngal, hara Allah no yiɗi mo, ɓay Allah ƴettitaari mo aduna nden, haa o lanni ɗum ɗon. Haray ko honno o juulirta hannde kadi? Karamokooɓe no inni yo hebbin naafugol ngol, o naafa buy, buy, buy. Woɓɓe no inni waqtu mo o juuli o, o yoɓita waqtu. Waqtu mo o juuli o, o yoɓita waqtu. So juuli fana, watta noon fana goo kadi. So juuloyi alansara, watta noon alansara goo kadi. Woɓɓe no inni so tawi no ɗuuɗi haa ko o ñawli ko, so juuli fana, o watta fanaaji jowi ɗon kadi. Fii honɗum? Fii yo waaw hettitude ko feƴƴirnoo mo kon. Woɓɓe no inni la, haray julde kan, haray nde ñawlataake. Si feƴƴirii mo, haray feƴƴirii mo. Si Allah no yiɗi yaafoyoo mo, si Allah no yiɗi leptoya mo. Jooni noon, haray yo on tigi hebbin juulugol ngol naafa, haray fii yo Allaahu yaafoyo mo ko feƴƴini waqtuuji ɗin kon. Si tawi hara ko feƴƴinirnoo ko anngal anndugol, maa hara si tawi hara ko sabu welsindaare. Haray sifa ɗi kaaji ɗon haray heɓi en en fof meɗen. Ɓe forsataano haa ɓe inna ko ɓe wonti juula obligatoire. Ko ñande woni yiɗi o woni e juulde. Woɓɓe kadi juuli, wooto ma hewtiroy ka moodi mum. Ma yaha ka moodi mum kadi, hara moodi mum kadi haajaaka. O anndi haray problème waɗi hannde kadi. Ɗiɗo woni ko ɗum haray onon neeniraaɓe jiwɓe ɓen, suɓee ɓe okkoton ɓen. Tan okku wonɗo o wonɗo. Si tawi a dankike jiwo on haa o hewti nokku goo, ta ƴettu jonnaamo goɗɗo goo kadi hara mo anndaa diina l'islam. Haray ko wattangol hakkille. On faami ke? Eey. Voilà, jooni si tawi wonoyi haa wona 14h30, wanno haray waqtu on o muutike ɗon, haray on tigi yo accu ɗon naafugol ngol. Haray o juula waqtu on fii wata waqtu on yaltu jooni, hara o heɓaali waqtu on e nder saa'i makko on. Haray non no moƴƴi haa non, Nelaaɗo sallam no maaki, wo kala naafanɗo Allah darɗe 12 e nder ñallal, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Ɗen ɗe darɗe 12, karamokooɓe no inni ko darɗe ɗiɗi ɗe juulataa ɗen ado subaka, on tigi waɗa darɗe nayi ado fanaa, darɗe ɗiɗi ɓaawo fanaa. Ɗum woni darɗe jelu? Jeetati. Si on tigi salminoyi futuro kadi, waɗa darɗe ɗiɗi. Ado on tigi juulde geeƴe, juula darɗe ɗiɗi. Si on tigi salmini geeƴe kadi, juula darɗe ɗiɗi. Woni darɗe 12. No yiɗaa kadi, no tawa e sunnaaji ɗin, juulugol darɗe nayi ado alansara kadi. Nelaaɗo maaki yo Allah yurme neɗɗo kala naafuɗo darɗe nayi ko adii o juulde alansara. Hara hino moƴƴi moƴƴa non, on no yurmeende Allah tippoto e on tigi, sa heɓi darɗe nayi ado a juulde alansara. Naam. Ko ɓuri moƴƴude naafila on, ko yo a waɗu Faatiha gayna watta simoore. Ko non ɓuri e laɓeede. Si tawi non hara ko yawɗo ka juulirde, hara hiɗa anndi sa waɗi Faatiha, a waɗi simoore ni jooni, hara imaamu on no a perday waqtu farilla on, hara ko yo a raɓɓinina ko janngataa kon, yondinora Faatiha on tun. Naam. Woɓɓe kan no lanndi ɗo wootude a juulude. E nder ɗum a yii ella ma on. Hara santi a yii ella ma on, kon non tigi gerdata. Haray ko on tigi taƴi. Ko on tigi taƴi. On tigi taƴi. Haray julde nden boni. Si goɗɗo no juulde ni jooni, on tigi annditi ka woni e juulde ɗon jooni, o salligaaki. Ɗon haray ko yo taƴu. Si goɗɗo no juulde jooni, o annditi soɓe hino ka conci makko, haray ko yo taƴu o itta. Few. O dara. O anndi ñande ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe juulude, ka ɓe woni e juulde ɗon, Jibril ari sowndii ɓe. O anndi no sella ka goɗɗo juulida e paɗe. Si tawi paɗe ɗen hino laaɓi, no sella. Jooni ɗon tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe watti paɗe ɗen, hiɓe juulude e majje. On saa'i ɗon Jibril ari sowndi Nelaaɗo wondema paɗal maɓɓe gootal hino yaaɓi soɓe hingal tuuni. Nelaaɗo soli paɗal ngal itti, kontini e julde nde. Ɓay ɓe soli ngal, sahaabaaɓe fof kamɓe kay ɓe soli paɗe maɓɓe. Ayi, ko ɗum woni hakke kamɓe ko ɓe lerɗunoo kon e ñentingol sunna on, kamɓe ko noon woni ko ɓe gerdunoo. Woɓɓe kadi no lanndi ɗo. Naam. Wo subaka on, avant ɗum ko 5, subaka on ko 5 heures e goɗɗum wo, kono ɗo ko 7 heures fewndo juulete. On tigi no waawi juulde les 5 heures on e goɗɗum ka habboto 7 heures on? La, fewndo wano sonnaaɓe juulayɓe ɓen ka cuuɗi fof, ɓay ɓe yahataa ka juulirde, ka leer ko waɗaaka calendrier on kon no yoniri, on tigi no waawi juulugol. Amma no wano ka juulirde, juulirde ɓe no waɗde programme mum subaka on. Kono ko wontu yonti juulu subaka on, hara no lutti ko fanɗi o, ko fanɗi leere gooto ɗo e naange ngen fuɗude. Sa heɓi subaka on, leere gooto, hara ma leere e feccere ɗo e naange ngen fuɗude, hara e heɓi subaka on. Naam. Naam. Jooni noon mi ronki anndude tawi mi juulida e maɓɓe alansara on ka ko fana feƴƴuɗo na yawtuɗo on taw mi manto. Mi continue mi juulidi e maɓɓe. Alansara. Daɗi alansara on. Ɓe salmini. Ɓe salmini ɗo mi juuli fana darde rek mi juulidi kadi alansara. Wallahi min mi faamaani kono mi wawa. Ɗon hari yoni on no gerɗon non ko non. So ari on tawi ɓe ɗon jooni ko ñawol non kon non o mara e côté. Juuldon e maɓɓe alansara o. So on salmini alansara o, immoton to yoɓiton fana mo, haray gasi. Parce que capanɗe ko tawi debbo on ko arabo o Allah, mais kanko tigi o tawi mi juulida ɓe jerati kadi. Mi anndi o faala lallanndaade ko fii yoni kon tawi men faamondira. Ɗon on juulde ka juulduɗo maɓɓe alansara on non yoni. O immoton tun addon hannde kay darɗe nayi, haray gasi hannde kay fana. Ɗum sa men lannditi ɗon. Naam. Par exemple, ko ɓe ɗon sonti jagay ni farilla makko on. Hara o lootaaki ton, kono hara o laaɓi, waqtu on no heewa, ado o lootaade. Ɗon suma o looti o yoɓitay ɗi waqtuuji feƴƴuɗi ɗon fof. Mi faamaali moƴƴa. Par exemple, hara o leer fana on ni, o laaɓano wa 12 heures. O néglige ɗon fii lootagol haa fana on heewa. Jooni noon si o lootoy ko yoɓitay on fana ɗon? O yoɓitay mo. O yoɓitay mo. O anndi karamokooɓe ɓen ko konti kon ko ɓuri jiccude ka ɓe yaari ɗon e laaɓugol ngol, naa lootagol ngol. Naa lootagol ngol woni ko ɓe ka on tigi laaɓi o, haray duwaaka nennude hannde kadi few. On tigi yaw looto mubasharatan. Jooni noon si on tigi acci ɗon haa on fana ɗon feƴƴiroyi mo, nde o laaɓoyi o, yo adde so fana o hannde kadi. Woɓɓe kadi no lanndi ɗo, woɓɓe faalaa arugol janngugol ka Qur'aan, wo kono ɓe mari ɓiɓɓe tato, wo moodi maɓɓe jogantaako ɓe boobo, ɓe alaa ɓiɓɓe ɓen, ɓe alaa kadi ko joganoo ɓe, kono ɓe gertoto. Ɓen ɗon haray jooni yo ɓe eto ɓe humpondira e wonɓe e jannude ɓen fof, foti ko sonnaaɓe, foti ko worɓe ɓen, ɓe ndaara si waaway ɓe heɓande dars hay so tawi ka téléphone. Ɓay fewndo lika no jokkude en ɗan moƴƴa. Kamɓe kadi profitira ɗon, inchallah. Haray go ko buyno janngude ɗo, Viber on fewndo a nodday ɗum, ka Skype on a nodday. Tawde kay lika on ɗon ay ko free kadi. Ɗiɗo fof fewndo on no waawi noddirde. A heɓay fiinayde ma ɗon 10 à 15 minutes, waawi noddir on, inchallah. Naam. Won wonɗo juulude, o inna, o wiya alhamdulillah. Hara mo juulde, ko woni ñaawoore makko? Ko ɓuri moƴƴude si goɗɗo yiili hara himo juulde, hay so innaali alhamdulillah. Si tawi noon o yejjiti, o wowli, haray huunde fawaaki mo. So ŋaaɓi sundulla, ko yo waɗu junngo ngon tun. Ŋaaɓugol sundulla kay, ko on tigi waɗu maximum possible, hara hunnduko on uttaaki moƴƴa, ko ɗum ɓuri e labeede. Maximum on tigi jogito, jogito moƴƴa, moƴƴa. O anndi ŋaaɓugol sundulla ɗum ko immorde e seytaane. Annabaaɓe ɓen kamɓe ɓe ŋaaɓataano sundulla few, few, few. Ko goɗɗo ko tawi o weelaama, ma o ŋuŋi, si tawi o ŋaaɓa sundulla. Kamɓe noon ɗin piiji ɗon fof warataano ɓe hannde kadi. Ustaz, naam. Ɓen kadi wo, par exemple, si a juulde, an tuma juulde, a wara miijaade piiji. Ɗum ɗo wona hay jintina ma juulde ma nde. Ko noon tigi gerta ɗum ɗon. Souvent, o heɓay ɗon seytaane ɗo, yejjitina mo, yejjita. O wonde déjà o yejjita en ko darɗe ɗe ɗo juulde, hara mo miiji ɗo tun. Si tawi miijagol ngol ɗuuɗi, ha, miijagol ngol ɗuuɗi, on tino waawi daragol ɗon, inna a'udhu billahi minash shaytanir rajim, continue. Haray ɗum ɗon ko seytaane woni e faalaama bonnande julde nden. Kono haray concentré gol ngol ka julde no tawa e muɗum, fixugol gite ɗen ka on tigi woni e sujjude ɗon, haray hino laba moƴƴa moƴƴa ɗon. Si tiiɗi tiiɗi haa on tigi moolo e seytaane, on ay ka seytaane, inchallahu, acciti mo. Woɓɓe kadi lanndi ɗo. Naam. Wo ɓe yi'ay ellaaji ɗin balɗe joyi. Wo si ɗen balɗe joyi ɗon feƴƴi, ɓe laaɓi, ɓe fuɗɗitike juulugol, wona balɗe ɗiɗi, balɗe tati tun kadi ɓe hiya. Ɓe hiya ñallal, wona kadi ñallal kupa artoya, wo kono ɓe gewtata. Haray ko ɓuri e jiccugol ko sonnaajo ko waawata yi'ugol ella muɗum. Ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi ɓurata balɗe jeeɗiɗi. Si balɗe jeeɗiɗi ɗen timmi, kala ko artoyi ɓaawo muɗum, haray kontaaka e yiiƴan fiilayeeru ndu, haray hannde kay ko on tigi looto juula. Ko balɗe jeeɗiɗi ma balɗe jeego. Dow on, na yo feƴƴo jeeɗiɗi. Ley ga on noon, ça dépend cellal on tigi ngal e imaanu makko on, woɓɓe ne wona joyi, woɓɓe ne wona jeego. Ɗum wota feƴƴoy ɗon. Si tawi noon ko joyi on tigi yi'i, artoyi balɗe ɗiɗi ɗon, haray woni jeeɗiɗi. O konta e ɗen ɗon, kono ko artoyta ɓaawo ton kon, haray wota o kontu. Ok, sam landa, la ɗon kadi landan. Par exemple, ko ɓe gollata ɗon, o annda hari ko honto o fewta juulugol ngol. Jooni noon o addi, o soodi tapis, o anndi ko honto woni fewtude juulde, tawi naato. Jooni ɗen julɗe ko juulɗo fof fuɗɗoto ɗe? La. Kaa ko? Ɗon o fuɗɗotaako ɗen ɗo fof, inchallahu, Allah jaɓanay mo ɗen ɗon. Fii honɗum ko ɗon hakkille makko ɗen jonnunoo, ko ɗon wonnoo qibla o. Jooni hannde kadi problème ngu ila ka o anndi ɗo hannde kadi, wata o fewtir hay nokku, sina ka o tawi ko qibla o. Ɗum ɗen o fuɗɗotaako ɗen ɗon. O fuɗɗotaako. Goɗɗo kadi lanndi, womo fala waɗde conci yottiiɗi. Kono moodi makko jaɓataa waɗde conci yottiiɗi ɗin. Kono o gerdoto. Haray no woodi ko diisondirte, no woodi ko diisondirtaake. Si tawi no hara ko haqqe moodi makko on, ɗon haray o lantono moodi makko. Kono ko Allah inni yo waɗe kon, ɗum ɗon haray tigi tigi on hewtaa ko Allah inni mo yo waɗu. Allah no hecci mo, hecci moodi makko haray hannde kadi. Ɗum ɗon haray koye watta hakkillo moƴƴa. Si tawi o laarike ɗon jooni fure, no gasa moodi makko suusa yawgol hay ka morgue ton. Hakke hara ko holi. So innama jooni o yaw o lootoya ɓeyngu makko, o suusataa ɗum. Worɓe buy ɗo mi sikka suusa e lootugol ɓeyngu mum. Na feere sonnaajo o ina loota e moodi mum ka. Awa no woodi nokkeeli goono toon si hewti, ɓay hiɗa anndi pellet ko anndu waaloyto ka ngayka ma, nokkeeli goo il faut prendre une décision. Hara na e hoore yawre, na e hoore ɗuma fof, hoore teddungal. Ɗum ɗo dey ko Allah inni yo mi waɗu, haray ɗum ɗo miɗo haani waɗude, on ti waɗira wonde e teddungal. La, ɗon haray ko tigi tigi on Allah, si Allah weltanike ma, ta goɗɗo ɗaɓɓu yo goɗɗo weltano ma, haray Allah seytinay. Si Allah weltanike ma, haray yoni ko goɗɗo seytinanay ma, hay huunde lorrata ma. Ɗon haray ko moodi bon haani hulugol haqqe sonnaajo on, hula haqqe kadi, ko inni kon yo Allah yedde. Parce que so inni o ƴettata conci timmuɗi, haray o inni yo Allah yedde. Haray ɗon ko wattangol hakkil moƴƴo. Assalamu aleykum, sa lanndal gootal no ɗon. Naam. Maani ɗo ɓe golloyay, kono ka ɓe yahata ɗon golle, wonde wono miranji ko ɓe layba koye suudu ɓe gollata. Jooni noon haray ɗi ko ɓe ñaamata ko ñamde maɓɓe maa ko ɓe yarata, haray no e ɗi miranji. Jooni noon laybugol ɗum ɗon. E ma ɗum wona ka, jooni kadi cuuɗi ka fittete, hara toujours ɓe waɗi statut, woni ko nder suudu, ma ɗon tigi no doit fittugol ɗum ɗon. Donc haray ɗum ɗon kadi ko honɗum woni ñaamore ɗum ɗon? So tigi Allah moƴƴinan en ka meɗen hewto en ton. Haray ko ɗum ɗon woni tigi tigi on haray wano solution on. On ɗum ɗon fof haray hinaa piihoy laɓaako. Si tawi jooni statut ji ɗin ɗon no ari ɗiɗi, si tawi haray statut ɗum ko ɗum ɗon woni reweteendu ɗum, ɗum haray kan hino harmi d'office. D'office kan haray waata sellude. Si tawi noon woto statut e hoyto toon toso koye ni hara ko fii paredirun suudu ndun, haray galma ko ɓe inni alaa si tawi hara ko sabu lorra. Amma kadi si tawi wano jooni taasu hun hino ɗo jooni ni, goɗɗo yariri kun ɗo jooni beere haa gasi, taasi hun goo alaa hara hinaa kun ɗo, miɗo faala yarude kun ndiyam maa jus, haray miɗo waawi kun layɓude haa laaɓa pos, mi gollitira kun hannde kadi, ella alaa e muɗum. Ella alaa e muɗum, haray tele wano ɗon. Amma noon ka statut ji ɗa ɗum haray ɓe on tigi vérifier moƴƴa ndaara ko statut ji reweteeɗi ɗin ka statut ji pariɗi suudu ndin tun. Tawi ko pariɗi suudu ndun kon dubbo wonta e hoore muɗum, goɗɗi gon toon woodi statut hoyɓe toon hara ella alaa e makkoy, wano jooni so tawi hara ko forme wano a liƴƴi, ma sifa wano a leɗɗe, sifa ɗin piiji ella alaa e mum. Ko tawata kon hara ko statut bani Adama, ko ɗum ɗon woni diina kan jaɓa e mum. Ɗum noon kam ɗum ka layɓugol miranji ñaamiraaɗi ɗum. Naam? Ɗin si noon kam miranji. Voilà, layɓugol ngol oɗon mini, layɓugol woni wa miranji ɗin, si wa kunkun mi yewti ɗo jooni. Si tawi hara jooni sonnaajo on alaa hay nokku ka o golla si wonaa ɗon. Go'o. Ɗiɗaɓun ɗum so gollaa ɗon heɓataa ko o ñaama, ko o yowira loyer, ko o ñawndora, haray ella alaa, haray yo gollu ɗum ɗon haa ñande o heɓoy nokku goo woo. Si tawi haray ɗum ɗon hino woodi, haray yo ɗaɓɓu nokku goo o accira ɗum, inchallah. Ay si o anndaa ko goɗɗum no nder ɗon ne. Ɓay ara wonde taasi maɓɓe dara ɓe okkindiri fof, ara senndiri taasi beere no ton ka alaa ton. Non, si tawi par exemple hara simple beere nden ko mi yewɗo ko ni hara beere nden ni, hara ko ɗum woni o anndi ɗon si tawi ko coggu muɗum e si tawi ko ɗum ɗa hino serti seeɗa. Si tawi hara ko layɓugol ɗum ɗo tun, simplement fii ko on tigi woni e golle ko nafitora, ɓe inni ɗon ella alaa e muɗum ɗon. Si tawi noon a heɓoyi nokku goo ka tawata a memata nde few, haray ko ɗum ɗon woni ko laaɓani diina julɗo on ko. Leyɗe ɗen ɗo noon, ko du'a ko mi wii kon, ko yo Allah ittu en ɗo moƴƴina en ka meɗen, hewtito en toon. Kala ka memiraa ɗon, foti ko onon baŋŋe onon sonnaaɓe, foti ko baŋŋe onon menen worɓe, fof problème ji ɗin ko gooti. Ko ɗum enen ɗo hiɗen haani wakkilagol moƴƴa, jannga moƴƴa, hula Allah, fii yo Allah on yaafo en, torki Allah, yo Allah hokku en fof meɗen aljanna. Naam, jooni haray meɗen mari bayana e 21h30 kadi. Naam. Won tawi on tigi no, on tigi goɗɗo a yawti a juulude ka juulirde, est-ce que ɗa duwa feppidugol e imam on? Non. Ka janngugol. La, on tigi jokkata imam on few, acce ha imam on gayna kanka e so tawi ɗum. Inchallah. La. Ɗum mbata. O wino walla min fii sitton. Sitton. Voilà. Jooni mi hollan ɗo site hiɓe waɗi ɗo, site internet ɗo. Ɗin fii Allah e fuɗɗike continuer ŋaalani. Fii Allah. Haray ɓe waɗi ɗo site internet fii ɗuma, fii janngugol bayanaaji bus, haray no waɗa toon, sa naati ɗon a heɗoto moƴƴa. Haray jooni noon o explique ana on ɗo jooni ko honno on tigi waɗata ɗum. Assalamu aleykum. Site internet no woodi, ko YouTube, chaîne YouTube no woodi. Faalaaɗo yaade yo heɗo bayanaaji buy no toon, defte buy no traduisa toon en pulaar. So yii ko YouTube, o winde Laawol Kisal. So goɗɗo so windi Laawol Kisal, o yiyay toon bayanaaji buy. Donc, min mari kadi page Facebook. So windi, so recherche kadi Laawol Kisal, o yiyay toon kadi tous nos vidéos. E vendredi ɓe min organise de bayana kadi. Ay hannde ko Oustaz Abdallah waɗanta min bayana e 21h30. Fiyeɗagol noon bayana on, so waawɗo noddude o téléphone fixe, hara nodde gratuitement, numéro no ɗo. Ma ɗum ɓe waawata ɓe noddude ko téléphone fixe, hara ɓe waawi ajoutude men ko Skype. Adresse Skype amen on ko Laawol Kisal. So ajouti men ko Skype, on nodda directement, après men connecté on ko ɗuma. Laawol Kisal. Laawol Kisal, en pulaar. L A ji ɗiɗi, W O L K I S A L. Laawol Kisal. Voilà. Numéro on fii heɗagol bayan on. Eyi, Laawol Kisal. No faala heɗoraade. Kisal, A L. Laawol Kisal. Voilà. Ko chaîne. Faalaaɗo heɗaade o bayan on hara ko numéro fixe, ko ɗon ɓurata laaɓude. Waɗa numéro on ko 09 324 29 17. So waɗi numéro o, ɓe goɗɗo wowla e ɗon, o inna yo waɗu code. Code on ko 75 80 10. So waɗi code on, o ɗibba carré on ɗum. Voilà, carré o ko les neuf. Voilà. O ko mi wontu numéro o, numéro la wontu numéro ko 09 324 29 17. Code on ko 75 80 10. Waɗo carré o ɗum. Mo faala so bagano lanni, mo faala landade question, o waɗa étoile 96. Voilà. Mo faamaali o kadi, waawi men noddude ko Skype. Kono so naɓɓiɗi men ko Skype laawol kisal, so winndi ko Skype laawol kisal, ɗo waawi men noddude à partir de 18 heures. Hannde bayano ko tous les vendredis, bayano no waɗi à partir de 21 heures. So ajouti men ko Facebook, kala information ji ɗi fof no. Mi nanaani. Waɗe étoile 96. Attake ko ni windorto ɓan min janngi haa feƴƴiti. Kisal, voilà, ko ni. Non, SAL. Kono no tokkini. Awa, awa.